Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray no ɓe holliri non, nduu lewru ɗoo, en waɗay woni dars, haray na conférence wonɗen waɗde, ko darsu wonɗen waɗde. Darsu on haray ko winndannde wonaaɗe, binndal e wonaaɗe janngeede gokkun gokkun. Jooni, nduu lewru ɗoo ko lewru wi'eteendu Saharu Rabe, yaani lewru ndu tawata ko 12 mayru Nulaaɗo meɗen on woni ko jibinaa. Haray non no waɗɗii en annditude fii Nulaaɗo on waqtu woo waqtu. Humpitoɗen fii makko kadi, annden ko hombo woni Nulaaɗo men on. Eɓɓen kadi no jokkiren mo, ñentinen mo, annden jikkuuji makko ɗin, ñentinen. Bon, haray hiɗen anndi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama ko sakhsiya mo tawata ko Allah suɓi mo, suɓannde heeriinde e hakkunde tagu ngun fow. Hay gooto eɓɓondiraa e makko, wonaa ka yimɓe, wonaa ka malaa'ika, wonaa ka kala jom wonkii ko Nulaaɗo Allah ɓuri fow, ila e Aadama, alayhi salam, haa e Ibrahim, alayhi salam, e Nuuhu, ulul azmi on fow, ko ɓen ɗon suutaa, ko Nulaaɗo Allah kadi woni hoore maɓɓe ɓe fow, kanko woni hoore kala ko tagaa yaltinaa kon. Yimɓe ɓen fow Allah no senndi ɓe digiriiji. Ɓe fow ko ɓuri teddude ka makko ko annabaaɓe ɓen, nulaaɓe ɓen, e annabaaɓe ɓen, e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, yamɓe sahiidi e yimɓe moƴƴuɓe luttuɓe ɓen fow. Ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude, ɓen ɗon ɓuri hittude ka Allah subhanahu wa ta'ala. E nder ɓee ɗoo fow kadi ko Nulaaɗo meɗen on woni mawɗo maɓɓe, ko kanko woni ɓurɗo hittude on e maɓɓe, ko kanko woni koohoojo maɓɓe ɓe fow. Haray non, oo mo Allah suɓi waɗi e mofte meɗen, yaani mo tawata en wonii e nder mofte makko, Allah suɓii mofte ɗen fow kadi suɓii mofte makko ɗen. Haray no haani ka annden fii makko, kasra non si nduu lewru ɗoo ɗen hey arii e nder hitaande nden, haray ko yo en janngu fii makko, en darsuuji. Haray non darsuuji ɗin, hiɗen waawi senndude ɗi e nder pecce tati. Ila Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinaa haa o nulaa. Ɗum ɗon wonana en darsu. Hinaa non hannde fuɗɗoto. Parce que hannde tan on feƴƴi. Darsu hikkiiɗo ɗon on, ila o nulaa haa o feri, o seenii Madiina. Darsu hikkitiiɗo ɗon on, ila o seenii Madiina, Lislaamu fuɗɗi wallinde sari'aaji muuɗum ɗin haa o nootii waajibi, kanko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. E nder duuɓi 63, ila jibineede makko haa nuleede makko, e ila nuleede makko haa fergu makko, e ila fergu makko haa faatunde makko. Haray ɗii darsuuji ɗoo en fuɗɗoray non. Waɗen darsu njano, hara ko wawɗo wa conférence. Kono haray hatta kadi waɗen nder ton darsu tosokoy ko tawata en ƴettiray gokkun gokkun tigi fii en faam. Haray hannde non ko khulaasa, ko wi'eten kon fii jikkuuji Nulaaɗo Allah ɗin sallallahu alayhi wa sallama, maa fii jikkuuji umuman, ko ɗum ɗon yewteten gokkun ɓay tan on muutike, hara en ƴettoyay darsu ila o jibinaa, haa o nulaa, e ila o nulaa, haa o feri, e ila o feri, haa o feƴƴini, ɗum ɗon wona darsuuji jokkondirɗi. En fotti e on programme ɗon ne? Haray, inchallahu, ila e yontere araynde nden, si Allah tawnii en, ko darsu ila o jibinaa haa o nulaa watten nden ñande. Hikkitiinde ɗon nden kadi watten ɗon ila o nulaa ko waɗi kon haa o feri, o iwi Makka, o seenii Madiina. Hikkitoyi ɗon non ko lutti kon. Kono hannde en ñomitay tun seeɗa e fii ko wiyetee kon jikkuuji, ɓay ko ɗum ɗon wonaa jannganeede siira on, ko fii no heɓiren jikkuuji Nulaaɗo Allah ɗin, sallallahu alayhi wa sallam. Annden dewe ɗen fow ko ɓuri hittude ka Allah ko jikkuuji ɗin. Ko reenata dewe ɗen kadi bonnata dewal ngal ko jikkuuji ɗin. Ko lo'inta diina neɗɗanke ko jikkuuji ɗin. Jikkuuji ɗin non, si goɗɗo wonii julɗo, yo geru o heɓa jikku moƴƴo. Ko so o heɓii jikku moƴƴo, o wondo. Ko so o heɓii jikku moƴƴo, o fewna goɗɗo. Ko so o heɓii jikku moƴƴo, o reena golle makko ɗen haa ɗe tawoya Allah subhanahu wa ta'ala. Ko so o heɓii jikku moƴƴo, o wona ɓannaaɗo ka Allah, ɓannaaɗo ka Nulaaɗo makko on, waɗɗo golle ɗe Allah yiɗi, waɗɗo golle ɗe Nulaaɗo makko on yiɗi. Ko so o heɓii jikku moƴƴo, si ɗum ɗoo fof waawa wonde. Si tawii o heɓaali jikku moƴƴo, haray hay so o rewii Allah, dewal ngal reenataake. So o rewii Allah, Nulaaɗo Allah yiɗataa mo, honno wiyetee, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗataa mo, parce que haray o jogaaki jikku moƴƴo. Ko jikku moƴƴo ɓannata goɗɗo ka Allah, ko jikku moƴƴo ɓannata ka Nulaaɗo, ko jikku moƴƴo ɓannata e yimɓe ɓen. Jooni non, nde eɗen annda fii o Nulaaɗo men anndal sewngal, ko bee humpitoɗen seeɗa fii ɓural jikkuuji ɗin, hara ko en préparo fii ñentinoygol mo, kanko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, tuma annduɗen mo. Haray ko wiyetee jikku, o wi'i, sifatun mustaqirratun fi nafs. Ko wiyetee jikku, ko sifa mo tawata no tabiti e wonkii kin. Sifa mo tawata no wondi e goɗɗo, no tabiti e makko, no wondi e wonkii makko kin. Ko ɗum wiyetee jikku. Fitriya aw muktasaba. Jikkuuji goo no wona hara ko tagudi, ooti tagida e majji. Goɗɗi no woodi, ooti ekkitoto woni. Ɗen faamude? Jikkuuji goo no woodi, hara ooti tagida e mum. No woodi non jikkuuji goo, ooti ekkitoto ɗi woni. Jikkuuji ɗi ooti tagidetee e muɗum ɗin, ɗin ɗon mahidete e makko woni ka loopal. O immoda e muɗum. Jikkuuji ɗi ooti ekkitotoo ɗin, o janngay woni fii majji, o annda moƴƴere majji, maa o ne'oda e ekkitayɗo mo ɗi, maa ɗum o wuura e on bii'a ka tawata o ekkitoto ɗin ɗon jikkuuji, o yaada e muɗum. En faami? Ko ɗum wiyetee khalqiya e muktasaba. Ɗi tawata ko fitriya e muktasaba. Tagidaaɗi e ooti, e ɗe ekkiteteeɗi, ɗaɓɓeteeɗi, yannganteeɗi ɗin. Tayibu, e nder ɗum ɗo, no woodi jikkuuji ɗi tawata ko mahmuuda e mazmuuma. Jikkuuji ɗi tawata ko ɗi Allah yiɗi, haray ɗi yettinii. E jikkuuji ɗi tawata ko ŋiñaaɗi, ɗi tawata Allah faalaaka. Ko ɗum waɗi si jikkuuji ɗin no senndi pecce ɗiɗi, jikkuuji moƴƴi e jikkuuji bonɗi. En faltike ɗum ɗon? Parce que ko darsu wonɗen waɗde, ko ɗum waɗi si ɗen ƴettira programme on gokkun gokkun fii en faam. En anndi jikkuuji ɗin no senndi pecce ɗiɗi. Tagidaaɗi e ooti e ɗi o yanngani. E hoore ɗum no woodi ton moƴƴi, no woodi ton bonɗi. Bon, hella kam ɓural jikkuuji yonii en hadiise mo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, wonde on fof mon ko min mi ɓuri yiɗde. Ɓuraaɗo ɓattineede ka an ka aduna wo ka laahira wo, mo tawata on ka laahara ko nokku ngootu men wonoyta. Ko hombo woni on? Ko hombo woni faalaaka wonde on? Ko malkisaaɗo. Kala malaaɗo no yiɗi tawde hara ko ɓurɗo yiɗeede ka Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓuroowo kadi ɓattinoyeede Nulaaɗo on, hara ko nokku ngootu ɓe wonoyta ka aljanna. Nulaaɗo maaki ko hemɓe woni ɓen? O maaki, "Ahasinukum akhlaqa." On fof mon ko ɓurɗo on moƴƴude jikku o. Kala ɓurɗo moƴƴude jikku, ko on ɗon ɓurata ɓadaade Nulaaɗo Allah ñande alqiyaama, ko on ɗon kadi ɓura yiɗeede ka Allah e Nulaaɗo makko. Ɓurɗo moƴƴude fof jikku. O maaki kadi, on fof mon ko hombo mi ɓuri añude? Ko hombo ɓuri pottaade e an few, hara o ɓadataako lan few? Ko ɓurɗo bonde jikku on. O konti e ɓen ɓurɓe bonde jikku, wi'ete ɓen as-sarsaruna wal mutasaddiquna wal mutafayhiqun. Nulaaɗo maaki on fof ko ɓurete fottineede e an ñande alqiyama, hara miɗo toohi mo to, min ɓadondirta. Hara kadi mi faalaaka mo, min wondata. Ko ɓe yimɓe ɓurɓe bonde jikku. O toɗɗi noon e ɓen, ɓe yimɓe wowlooɓe ko hendi o. Wowlooɓe ko hendi o. Anndi jikkuuji bonɗi ɗin, kañum kadi no sennda. No woodi goɗɗi ko ka konnguɗi ɗi woni, no woodi goɗɗi ko ka kuuɗe ɗi woni. Ɓe yimɓe noon ɗuuɗa haala en, no wowla ko hendi o, ka yalti bimbi. Wattata konngol e hoore konngol. No wowla ko ari ka hunnduko o. Ɓen ko bonɓe jikku. Ɓe suɓataa ko ɓe wowla, ɓe suɓataa ka ɓe wowla, ɓe suɓataa ko e hoore hombo ɓe wowlata. Ko hiɓe lanca tun haala. Ko ɓen wiyetee, "Kunna nakhudu ma al khaidina." Meɗen ukki e maayo. Meɗen yolli, meɗen fubbo ton tun. Si men tawi groupe un no jooɗii ɗo, men ukkito, men wowla ko men nani e ko men nanaali. Men wowla ko feƴƴi e ko fewndi e ko arata fof, men ukko e muɗum fof. Men tefa ko men wowlata kon ko ko Allah faalaani, maa ko ko Allah añini, men humpaaka ɗum. Men humpaaka mo men wowlata e hoore muɗum on, si tawi ko ko moƴƴi men wowli e hoore makko, e si ko ko boni men woni wowlude e hoore makko. Haaju amen alaa e ɗum. Ko ɗum wiyetee as-sarsarun. Yimɓe ɓe tawata ko e wowlugol tun woni no ukki tun e haala wi no fena, fenta. No yollindira tun, no fiɓa firta. No ara ɗo ɗen yollindira yimɓe, ara ɗo ukkindira, wowla ɗo ko nani e ko nanaali, ɗum ɓen ɗum wiyetee sarsarun. Ɓe tawata suɓata ko no wowlirta non. Ɓe yimɓe ɓe tawata ko ɗuuɗa haala en. Kala ka ɓe hewti fof fankay taw. Fii hen ɗum fiyota wowlu goɗɗum ɓe egga ka heña heña. Oti yaltita e tun ɓe inna, "He, awa, watten yiili nan." Haray ɓe anndi fenoowo ari. Mo fankata huunde ari. Nulaaɗo maaki yoni neɗɗanke fenaande nde o wowlata ko o nani o. Neɗɗanke si tawi o moƴƴa jikku, o wowlay ko o nani o. Si tawi noon haray mo mari jikku moƴƴo, haray mo mari limite haala kan. So towni ɗenngal ngal, o ndaaray ka ka yanata, o ndaara ko honno ka fuɗɗori, e ko hende tuma ka wowletee, e ko honno ka wowlirtee. O eɓɓanay ɗum ɗon. Mutafayhiquuna ko yimɓe ɓe tawata ko mawnintiniiɓe. Yimɓe mawnintiniiɓe. Ɓe tawata no konti hoore muɗum ka malaika, konta hoore mum ka yimɓe ɓen. Ko imma hara oti no konti hoore muɗum ko laaɓuɗo ɓuri fof, maa ko dewo ɓuri fof, maa ko ganndo ɓuri fof, maa ko ngalo ɓuri fof, maa ɗum ko lanɗo ɓuri fof, ko taw do haray mo konti hoore makko e mo ɓuri. Ko ɗum wiyetee mutakabbirin. Mutafayhiquuna ko ɓe wiyetee mutakabbirun. Jooni noon e nder ɓen mutafayhiquuna, ko kala mo ɓe yi'i, ɓe ŋiñay. Ko waɗi, ko ɓay ɓe konti hoore maɓɓe dow, waɗi si ɓe ŋiñi mo ɓe yi'i o. Kala mo ɓe yi'i, haray ɓe waɗi mo ley, kamɓe ɓe konti hoore maɓɓe dow. Ko goɗɗo woni dow wo, ɓe hulataa liɓude botte makko. Ko goɗɗo reeni wo, ɓe hulataa wowlude e hoore makko. No goɗɗo fewndori wo e martaba, e teddungal, maa ɗum e dogugol ko boni, halataa ɓe wowla ko ɓe hendi wo e hoore makko. Ko ɓen wiyetee mutafayhiquun. Goɗɗo ganndiɗiraali yo ɓe accan mo, goɗɗo reenoraali yo ɓe accan mo, goɗɗo nawyiraali yo ɓe accan mo, goɗɗo teddiraali yo ɓe accan mo, o heɓiraali dambe yo ɓe accan mo. Kala ka ɓe yi'aa ko mutafayhiquuna, ko ɓe mawnintiniiɓe, hiɓe wowla kala ko ɓe faalaa kamɓe kadi. Ɓe wiyetee mutafayhiquuna. Si ko winndugol e hoore goɗɗo, ɓe aamataa waɗugol karambol maɓɓe ngol tutta kala ko ɓe faalaa e hoore oti. Nulaaɗo maaki ñande alqiyaama, ko ɓen ɓuretee pottineede mo, ko ɓen ɗon kadi ɓuretee añeede ka makko ñande alqiyaama. Ari e hadis, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, e nder fii moƴƴugol jikkuuji ɗin, wonde neɗɗanke so heɓii jikku moƴƴo, ñande alqiyaama, sabu on ɗon jikku moƴƴo hewtinoyay mo darjaaji ka laahara, Darjaaji waaloowo naafude e darjaaji ñalloowo hoorude. Hara kanko ko jikku moƴƴo tun o mari. Si tawi wonii ɗen himo jogii jikku moƴƴo, sabu on jikku makko moƴƴo, haray ko dewal mawngal o jogii. Haray mo jogii dewal mawnungal, ngal tawata no ɓura fow teddude ka jikkuuji, teddinoyde sikkeeli on ñande alqiyaama. Bon, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lanndano, wo ko hen ɗum ɓurata yimɓe, naadoyde yimɓe ɓen fow aljanna? Ko hen ɗum ɓurata piiji ɗin fow naadoyde yimɓe ɓen aljanna? Piiji ɗin fow ñande alqiyaama, si dewe ɗen fow tummondiri, ko hen ɗum ɓurata naɓude yimɓe ɓen ka aljanna? Nulaaɗo maaki ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Taqwallahi wa husnul khuluq. Kulol Allah e moƴƴugol jikku. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi wonoyta yeeso kuuɗe dewe naadayɗe aljanna ɗen fow, ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɓuri. O maaki kadi, ɓay o lanndaama ko hen ɗum ɓurata naadoyde yimɓe ɓen yiite kadi. O maaki kadi ko piiji ɗiɗi ɓurata naadoyde yimɓe ɓen yiite. Ko koo hunnduko e farji on. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɓurata naadoyde yimɓe ɓen yiite. Alfamu wal farji. On hadiise ɗon, Tirmisi, Ibnu Hibbaana, Bayhaqi, ɓe fow ɓe filli mo ko hadiise selluɗo. Ari e hadiis, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no maaki, julɓe ɓen fow ko ɓuri ɓe timmude liimaanu. Hara ko liimaanu timmuɗo o tii mari. Mo no faalaa ndaarde si liimaanu mum on no uyti e si mo timmi, yo ndaaru hoore makko ka jikkuuji. O maaki ko ɓurɓe fow moƴƴude jikku, ɓe tawata no wallini balbe muuɗum ka leydi, ɓe hohhoronnaaki. Ɓe tawata kadi hiɓe wowtondiroo, hiɓe wowtondire. Anndi mawnintiniiɗo wowtondirtaako. Ƴettitiiɗo hoore muuɗum no ɓuri fow, on ɗon kadi wowtondirtaako. Nulaaɗo maaki, moƴƴere alaa e neɗɗanke mo wowtondirtaako, moƴƴere alaa e neɗɗanke mo wowtondirtaake. Neɗɗanke, kala tuma yiiduɗon wo, ko a koɗo e makko, ko koɗo e ma. Wowtondiral hay huunde alaa hakkunde mooɗon. Himo faamini, himo ɓuri fow ɗi fow. On ɗon wiyetee, "Alladina la ya'lafuna wa la yulafuna." Yimɓe ɓe wowtondirtaako, wowtondirtaake. Ɓen ɗon haray ko yimɓe ɓurɓe, yimɓe ɓen fow bonde ñaa. Ko ɓen ɗon ɓuri fow bonde alhaali ñande alqiyaama. Haray non jikkuuji ɗin no mari piiji ɗi tawata no hertina. Ɗii jikkuuji no mari piiji ɗi tawata no mari kertinale. No jeyaa e ɗin piiji ɗi tawata ko kertinale jikkuuji ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala no inni jaati makko kin inɗe. Himo sifitori kañum kadi sifaaji. Ɗin ɗon sifaaji no jeyaa e kertinale jikkuuji ɗin, dambiteede ɗum ɗon e Allah subhanahu wa ta'ala. Hara ko jikkuuji kono hiɗi dambitaa e Allah. Ɗum wiyetee rabbaniya. Jikkuuji ɗin no hertiniraa wi'eede rabbaniya, piiji ɗi Allah innitori e piiji ɗi o sifori. Hakkee ko ɗi teddi, ɗi dambitaa e Allah. Ɗin wiyetee rabbaniya. Jikkuuji ɗin no hertinori wi'eede rabbaniya, takkeede e Allah. Hara Allah no innitori ɗin, himo sifori ɗi kadi. Ɗin jikkuuji ɗi Allah on innitori, o sifitori, ko wi'eede Rahman, wi'eede Rahim. Hiɗen ƴetta e Rahmani e Rahim, hiɗen ƴetta ɗon ɗen khuluqur rahmati war rifq. Yani jikku yurmeende e jikku newaare. Si tawi woni goɗɗo heɓi jikku yurmeende, o heɓi jikku newaare, haray o ƴetti innde Allah, o ƴetti sifa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah no sifitora ko kaani, himo innitora ko kaani. Si tawi goɗɗo heɓi yurmeende ka wonki makko, haray o ƴetti sifa Allah. Si tawi woni o heɓi newaare, haray o ƴetti sifa Allah. Ɗum ɗon wiyetee rabbaniya, ko Allah ƴetti takki e mum. Ko jikku ni, kono Allah no ƴetti mo takki e makko. Alkarimu e Aljawwad. Allah no sifitori wi'eede dokko. Himo sifitori wi'eede okkoowo haa hara kontataako. Ko ɗum wiyetee jawwad. Yani o okkay haa hara kontataako ko okkata kon. Si tawi woni goɗɗo sifitori jikku dokkal, o sifitori jikku teddungal, haray o ƴetti kadi sifa e sifaaji Allah. Allah tawi ɗum ɗo no moƴƴi, o sifitori ɗum ɗon, o innitori ɗum ɗon. Si neɗɗanke woni dokko, haray o ƴetti sifa Allah, mo Allah takki e muɗum. Sifa kadi no ton wi'eteeɗo Al-Hafiz, mo tawata ko Allah tigi sifitori, reenoowo. Oɗo reenoowo, jikku no ton wi'eteeɗo amaana, hoolaare, nde tawata ko kalifu si oti halfinaama, hoolaare nden o tottay. Si oti woni jogiiɗo on ɗon jikku kadi, haray o sifitori sifa Allah subhanahu wa ta'ala wi'eteeɗo on Hafiz. As-Sabur, Allah no sifitori wi'eede muññiiɗo. Si tawi goɗɗo woni muññotooɗo, haray o ƴetti on ɗon sifa Allah kadi mo tawata Allah hakke ko weltori on ɗon sifa, o dambitiimo e makko. O wi'i tiki Al-Halim, muññiiɗo. Yo ƴette muɗum sifatul hilm. Ko wiyetee sifatul hilmi ko muñal feƴƴitungal. Anndi sabru ko muñal ngal tawata no mofti. Hilmu non ko muñal heeriingal. Allah sifitori ɗum ɗo, ko saburu, ko halim. Sifa, himo sifitori kadi wi'eede Al-Afu, yaafotooɗo. Si tawi woni neɗɗanke kadi woni ko yaafotooɗo, haray ko sifa Allah kañum kadi o jogii. Ɗiɗo fof ko ka jikkuuji jeya, ɗi tawata takkindiraama e sifaaji Allah e inɗe makko. E nder jikkuuji ɗin, hiɗi hertinori kadi wi'eede As-Sumul, moftugol. Ko en woni moftugol ngol, ko jikkuuji ɗin no mofti yimɓe ɓen, no mofti njahooje ɗen. Jikku moƴƴo no mofti yimɓe ɓen, no mofti njahooje ɗen. Ka tawata ɗon a yurminay neɗɗanke. Woni ko siɗɗo ma, woni ko woɗɗitiiɗo. Woni ko giɗo ma, woni ko gaño. Woni ko moƴƴo, woni ko bonɗo. Woni ko ɓadiiɗo, woni ko woɗɗuɗo. Ɓee ɗoo fof jikku moƴƴo no waɗi ya'a ƴettu ɓee ɗoo fof waɗa ɓe kilaasi gooto hella ka jikkuuji. Yani jikku ma moƴƴo on yo moftu ɓee ɗoo fof. Ka tawi ɗum ɗon non no yaari hella yimɓe ɓen, no yaari kadi hella kulle ɗen. Yani kala kullum ka yurminɗaa ɗon banu Aadama, yo taw hara yurmeende ma nden no mofti kulloy koy kadi. Si tawi a yurmete banu Aadama, kono a yurmataake mummunteeji ɗi, hara yurmeende ma nden jikku ma on moftaali taw. O mofti wo tuma tawata a yurmina yimɓe ɓen, yurmina ko mari wonkii kon fof. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama no holli wonde diina kan ko diina yurmeende daneejo wo, ɓaleejo wo, dimo wo, maccuɗo wo, ganndo wo, majjuɗo wo, gaño wo, giɗo wo. Ko wi'etee kon jikku moƴƴo yo moftu e ɓee ɗoo fof, no mofta e kulle ɗen e yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama holli wonde neɗɗanke o ƴetti jikku makko moƴƴo mo tawata on ko yurmeende, o hewtini mo kullum añaakun ka Allah, o naatiri sabu ɗum aljanna. Ko o naataynooɗo yiite, sabu na ko o geddo hari, kono o yurmini kullum ɓuraakun añeede ka Allah, Allah yurminiri mo sabu ɗum o naati mo aljanna, fii hollugol wonde awa dey, yurmeende nden no mofti kulle ɗen wo yimɓe ɓen wo. Yurmeende non ko ka jikkuuji woni, holli e jaka jikkuuji ɗin no mari sumul, moftugol dimo e maccuɗo, e moftugol ko wi'etee kon ɓadiiɗo e woɗɗuɗo, e moftugol moƴƴo e bonɗo, e moftugol kulle ɗen wo yimɓe ɓen wo. Ko ɗum waɗi si goɗɗo yarni barrière, o naati aljanna. Bon, haa ɓe lanndi, ɓe inni ene Nulaaɗo, hay si tawi wonii ɗen men, ko mummunteeji ɗin men moƴƴi e muɗum, men naata e aljanna? Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, kala ko mari wonki, mari ɓernde hecciɗunde, so on waɗanii ɗum ɗon moƴƴere, on heɓay baraaji. Ɗin baraaji no waɗa Allah yaafo on sabu ɗum ɗon. Jooni non, si tawi wonii ɗen ka yiɗaa bareeri wo, ko a ƴettu hayre feroɗaa. Ko anngal jogagol jikku moƴƴo. Sinaa ɗum, taguɗo ma on ko on tagi ndu bareeru. Wurnuɗo ma on ko on wurni ndu. Waɗɗo ma on banu Aadama ko on waɗi ndu bareeru bareeru. Ɓay non hindu mari wonki, hindu muusee ko muuseteɗaa kon. Ko tampinay ma kon no tampinan. Ko ƴiiƴan ndu mari, kayru kadi ko wonki ndu mari. Si tawi wonii ɗen a ƴetti jikku ma on, a moƴƴike e mayru ka yurmingol ndu, tawi a maraa ko okkoraa ndu waɗanaa ndu, kono a accii ndu, ndu yahanii ko e haaju mayru, sabu ɗum ɗon si ko jikku moƴƴo waɗirɗaa ɗum ɗon, feere wo alaa Allah kadi yurminte. Ko ɗum waɗi en senndataa yurmeende nden yo nde moftu piiji ɗin fof. Ndaara non, ɓe jogaaki jikku moƴƴo on, ka tawata ɗon ɓe yurminaali njahooje ɗen, ko ɗon kadi wonata ɓe yurmintaa yimɓe ɓen. Moyyi yimɓe goo no henndii ɗoo ɗen wano nagge, haɓɓi nge haa yoori, naadi e nder koofuru oto hun ombi. Haray nge ñuubii nder ton, nge jippoytaa, nge waawataa hay daraade. Waɗɗo ɗum on punkullun ɗon, so o heɓii feere o waɗay ɗum kadi banu Aadama, aan naam. Parce que yurmeende nden ko bee nde mofta. Ka yurminɗaa ɗum ɗaa ɗon, ɓernde maa bonde nden, ko ɗon ɗen kadi, e nde ronkata yurminde ɗum ɗaa kadi. Yani yurmeende nden ko wiyetee kon jikku ko yo moftu piiji ɗin fof, kala ko tawata kon no gasi e yurmineede, hinaa ko leggal, hinaa hayre, ko ko mari wonki, ko taw hara jikku on no mofti ɗum ɗon fof. Hertinande nden no mofti kadi ko wiyetee attawazun. En heɓii hertinanɗe dan, en heɓii hertinanɗe jikkuuji ɗin yo no woodi takkiiɗi e Alla. Jikkuuji ɗin ɗi mofti nokkeeli ɗin fof. Jikkuuji ɗin yo taw hara no hewti ko mari wonkii kon fof. Jikkuuji ɗin kadi yo peesindire. Ko ene woni peesindirgol ngol, hara soƴƴinay ruuhu on, soƴƴina ɓernde nden. Ɓernde nden, si tawi woni nde maraa jikku, nde yooray. Si ɓernde yoorii, ootii heɓataa liimaanu. Kono ɓernde nden hecciɗiri woo, ootii heɓirta yurmeende. Kono ɓernde nden hecciɗiri woo, ootii heɓirta liimaanu. Kono ootii heɓiri liimaanu woo, o huliri Alla. En faami? Si ɓernde hecciɗaa, nde yooray. Si ɓernde yoori, liimaanu heɓataako. Si liimaanu heɓaaki, kulol Alla heɓataako. Jooni non, ko soƴƴinta kon ruuhu on, ko ɗum ɗon ɗen soƴƴinta ɓernde nden, ko ɗon ɗen liimaanu on heɓata sibaasiman ka wona. Si liimaanu on heɓike tun, kulol Alla ngol heɓoto jooni. Ɗum ɗoo fof non, sibaasiman muuɗum on, ko ko wiyetee kon jikku moƴƴo on. Ko jikku moƴƴo on woni sibaasiman ɗii ɗoo fof. Yani jikkuuji ɗin ko taw hara hiɗi peesindirde. E on peesindirgol ngol hara ɗi ooñoraali senngo wooto. Ko taw hara hiɗi ooñori cenɗe ɗen ɗiɗi non ɗi peesindira. Ɗen anndi ko peesindirta kon, foolirtaa ga, foolirtaa ga, ko bee wona ka hakkunde. Jooni non, ɗii jikkuuji no mari maandeeji. No jeyaa e ɗin maandeeji ko karamokooɓe ɓen wowli kon, wo si tawi woni goɗɗo heɓii jikku moƴƴo, anndete e makko, haray mo mari maandeeji. Ɗin maandeeji, ɓe konti e majji qillatul khilaafi, fanɗugol yeddondiral. Aaden si tawi o ɗuuɗaa yeddondiral, haray o sifitorii ko maande wonde mo mari jikku moƴƴo. Neɗɗanke, yeddondiral adday konnaali. Yeddondiral adday ngayngu. Yeddondiral adday ko wi'etee kon pottingol yiɗindiral hakkunde jamaa on. Ka yimɓe woni e yeddondiral tun wo, feere wo alaa ɓe añindire. Goɗɗum wonay hakkunde maɓɓe. Ka ɗum woni hakkunde maɓɓe wo, seytaane yolloto jooni. Ka seytaane yolli wo, ndenka Alla kan potto jooni. Si ndenka Alla kan pottike, ooti heɓay ko wiyetee khizlaan. Khizlaan ko accireede hoore mum. Si neɗɗanke acciraama hoore mum, haray Alla tikkanii ooti. Jooni non, si neɗɗanke ko maande wongol himo jogii jikku moƴƴo, ko ɗuytugol yeddondiral ngal, hara o ɗuuɗaa yeddondiral. No jeyaa e maande muuɗum nden kadi, ko wiyetee husnul insaat, moƴƴude deƴƴugol. Maanaa muuɗum, hara ooti ɗuuɗaa haala haa feƴƴiti. So wowlay, hara himo eɓɓani no o wowlirta non, e ka o wowlata ɗon, e ko o wowlata kon. Hara himo deƴƴa. Si tawi o ukkondirii e majjuɓe, o deƴƴa. Si tawi o ukkondirii e annduɓe, o deƴƴa. Deƴƴangol mo majjuɓe ɓen, ko fii yo hisu. Parce que haray ɓe yiɗi yo yollito e nder haala maɓɓe kan, o jumpa ko ɓe jumpata kon. So o deƴƴi, o hisi. Deƴƴangol mo annduɓe, ko fii yo ɓe feƴƴan mo yeeso, wota o hollu ɓe himo anndi, kamɓe o heɓa ɓeydaano ka anndal. Ɗum ɗon ko maande jikku moƴƴo. Si neɗɗanke ɗuuɗaa yeddondira, himo ɗuuɗi deƴƴugol, haray ɗum ko maande himo jogii jikku moƴƴo. No jeyaa e maande nden kadi, tarku talabil asarat, accugol ɗaɓɓugol mortanɗe yimɓe ɓen. An ko woni haaju maa woo ko ɗaɓɓutugol ka goɗɗo falji, feññinanaa jamaa on. Haray a moƴƴaa jikku. Maande moƴƴuɗo jikku, ko yo taw hara si goɗɗo faljii, o surray mo. O anndintaa jamaa on ootii falji. Si tawii himo laaɓande mo reedu, o nodday mo woni e gunndoo, o sowndoo mo, o laaɓana mo reedu. Ammaa laaɓangol goɗɗo reedu yeeso yimɓe ɓen ko felugol mo. Ngol felugol mettay. Si mettii non, ngayngu aray jooni. No jeyaa e maande jikku moƴƴo, neɗɗanke hara o ɗuuɗaa feloore. E hoore ko o ɗuuɗaa feloore kon, si o felay kadi, hara o ɗaɓɓitataa ka yimɓe ɓen mortotoo ɗum tun, o tappa ɗum. Hara ko mortanɗe yimɓe tun won ɗaɓɓitude. Hiɗa waawi jooɗaade, yiidaa e oo ɗimmo maa ɗoo. Moƴƴereeji makko 100 ko o waɗi, ɗum ɗon fof wattaa ka booto ferma haa moƴƴa, a wowlataa ɗum ɗon. Bone hun gootun kun o waɗi, ñallaa publicitande ɗum ɗon yimɓe ɓen. Ko ɗum wiyetee tasallubul asarat, ɗaɓɓitugol mortanɗe goɗɗo. Ɗum ɗon hinaa jikku moƴƴo. Neɗɗanke kanko ko haajaa o ko ka goɗɗo falji ɗum tun. Ka o hawri e sawaaba o wowlataa ɗum, ko ko falji kon tun o ñallata sifaade. Ɗaɓɓitugol ɗen mortanɗe ko jeyaa ɗum e jikku bonɗo. Si neɗɗanke non no acci ɗum ɗon haaju makko alaa e ɗaɓɓitugol mortanɗe palje yimɓe ɓen, haray on ɗon ko maande himo jogii jikku moƴƴo. No jeyaa e maandeeji jikku moƴƴo, iltimasul ma'azira, ɗaɓɓangol goɗɗo nganto. No ari e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ɓe inni, ɗaɓɓan siɗɗo maaɗa ngantuuji 70 si ñaawaama non. Si goɗɗo waɗii goɗɗum, maa o wowlii goɗɗum, innu a ko ɗum ɗoo o faandinoo, ko nii o faandorno, ko sawaaba o faandino, o falju, o warru nii, himo mari ngantu ko o waɗiri nii kon, himo mari ngantu ko o waɗiri nii kon. Si tawii non a heɓanaali mo ngantu e ɗii ɗoo ngantuuji 70, ñaawaama non o tewi juuɗe. Kono wonaa yo waɗu tun, yo waɗu tun ɗon goɗɗum, ñaawaa mo direct, a ɗaɓɓanaali mo ngantu. Siɗɗo maa ɗaɓɓan mo taw ngantu, si hintonaa non ñaawaa mo. Ɗum ko jeyaa ɗum e jikkuuji moƴƴi. No jeyaa e maandeeji jikku moƴƴo, ihtimalul aza. Hara a ronnditoto sonjaa seeɗa, a ronnditoto tampere seeɗa. An hay huunde heƴataa e maa. Sa fottiɗaa e goɗɗo, on wowgondirii ko fanɗi o, ko fanɗi ko, a tappu mo banto. Huunde an heƴataa e maa. Yo taw hara hiɗa mari ihtimalul aza. Hara si tampere hun hewtiima, a muññoto seeɗa. Hinaa ko woni o an yaa ittu. Piiji goo hara a muññoto, hara a ittataa ko henndiɗaa o ittiraa wa bulla. Yo taw hara si tawi tampere hewtiima, metteefu heɓiima, yawre hun e juuɗe goɗɗo heɓiima, maa ɗum faggitande bonde heɓiima e juuɗe goɗɗo, taw hara hiɗa waawi muññaade. Hinaa yo wonu an huunde a waawataa muññaade. Haray a maraa jikku moƴƴo. Maande neɗɗanke marɗo jikku moƴƴo, ko aaden mo tawata no waawi muññaade seeɗa. Tampere si heɓii mo, hara o jaɓay seeɗa. No jeyaa e maandeeji ɗin, arrujuu ila lawmi nafs, yiltitagol e felugol wonkii mun kin. Yo taw hinaa a ñalloowo felde yimɓe, felu hoore maa taw. Yaa anndu ko yimɓe ɓen wondi kon, an kadi hiɗa wondi e mun. Si tawii on jikku mo yiiruɗaa ɗon goɗɗo, an a wondaa e on, hara hiɗa wondi e goɗɗo goo mo tawata kan kadi o wondaa e mun. Ko nii Alla senndiri yimɓe ɓen. Mo bee no mari awdi. A anndii woo non tuma wondaa. Fanni en haynondiray woni, Alla no waɗi sutura hakkunde men. Kono si en wondii nokku ngootu, ko ɗon anndirtaa kala neɗɗanke, ko o reeni woo, ko o reeni, hara himo mari ton sonhun go'o, kun tawata oɗa mara, hara hikun metta oɗa. Ko ɗum non wi'aa yo muññondire, surrindire. Tuma muññondiraa, surrindiraa, haray ɗum ɗon jikku moƴƴo heɓike. Kono si tawii wonii ɗen an ko jikku mo jogiɗaa on tun, ko on ɗon tun woni jikku moƴƴo, mo oɗa jogii on ko yaa wirtu, feññina, haray a jogaaki jikku moƴƴo. Parce que neɗɗanke fof alaa mo jogaaki sonhun ton kaanu kun. Si wondaama kun yaltitay. Ooti non surra kun, himo mari sonji moƴƴi 50, himo jogii son gooto bonɗo, orti ko yo surride on ɗon o muññane. Neɗɗanke mo mara son hun ala. Kono si tawi ko a jogiiɗo jikku moƴƴo, ko taw hara a surray on ɗon son, e yiltoɗaa e selugol wonkii maa kin. Hara a innay, "Eneele min kadi miɗo wondi e huunde kaari. Eneele min kadi miɗo wondi e huunde kaari. Ha, ki wonkii an, ki haanaa jogaade sifa o son. Jooni non ɓay oɗa kadi no jogii sifa on son, mi surra mo, min kadi mi fela hoore." Hinaa yaa foy ɗum yimɓe ɓen acca hoore maaɗa, parce que hiɗa wondi an kadi ko yimɓe ɓen wondi kon. Sa inni a goɗɗo, o waawi wa malaa'ika, a waawataa wonde. Ko imma wona an tun, ma wona neɗɗanke mo tawata jaɓanay yimɓe ɓen tagudi ko Allah tagidi ɓe e muuɗum kon. Si tawi woni ɗen hiɗa mari feere, muññoɗaa e hoore ɗum ɗon. Goɗɗo wi'iino, wo siɗɗo maa on, ko neeɓi wo, ko neeɓi o bonnay. Jooni non ɓay o bonnay, imma wuuraa an tun, maa ɗum wakkiloɗaa, muññodaa e ooti e son makko. A waawataa le wuurude an tun, bee wondaa e goɗɗo. Jooni non, si ɗa wondi e goɗɗo, geru an kadi wakkiloɗaa jaɓande mo son makko kaanuɗo on, surriraa mo sabu son makko moƴƴo on. Ɓay an kadi hiɗa wondi e muuɗum. Ko gerɗaa o, ko gerɗaa a waawataa laaɓirde a malaa'ika, hara hiɗa mari ton an kadi son mo tawata goɗɗo faalaaka. Sabu ɗum non, an kadi muññano mo wondi e mum tawa a faalaaka. No jeyaa e maandeeji jikku moƴƴo, ɗaɓɓitugol ayiibe hoore muuɗum on. Ñande o ñande ɗo hiɗa ɗaɓɓita ayibaaji yimɓe ɓen, hiɗa furñita tun gunndooji, hiɗa ɗaɓɓita tun ko woni ka goɗɗo, hiɗa ɗaɓɓita tun no goɗɗo wa'i. Ɗaɓɓitii ayiibe hoore maa on an kadi. Hii? Goɗɗo wi'iino, wo, "Wa aynuka in abdat ilayka ma'ayiban, fa qul ya aynu linnaasi ayunu." Wo yiitere maa nden, si nde feññinanii ma ella goɗɗo, yeeto nde, hey, ko an yo yiitere an. Yimɓe ɓen kadi no mari gite goy, ko mi woni yiide kon, kamɓe kadi ɓe yiide an. Ko wonɗaa yiide e yimɓe ɓen kon, kamɓe kadi ɓe yiide e ma. Si yiitere maa nden non hollii ma ayiibe goɗɗo, yeeto nde, wonde yimɓe ɓen kadi no mari gite. No jeyaa e muuɗum jikku, maande jikkuuji moƴƴi, ko wi'etee talaaqatul wajhi, wellitagol yeeso. A maraa feere, kala no Alla okkir ma doole, si a heɓu doole laamu, si a heɓu doole ngalu, si a heɓu doole ɓanndu, kala no gerduɗaa, a waawataa waɗande yimɓe ɓen fow. Kono hiɗa waawi non heɓande yimɓe ɓen fow yeeso hentiingo. Jooni non, ɓay hiɗa waawi heɓande yimɓe ɓen fow yeeso hentiingo, waɗu ɗum ɗon sadaka ko okkoraa jamaa. Ɓay ko wakkilɗaa o, a heɓataa feere ko okkoraa fow, geru heɓaa yeeso hentiingo ko okkoraa jamaa. Nulaaɗo maaki, "Tabassumuka amaama wajhi akhika sadaka." Moosugol ma yeeso siɗɗo maaɗa, moosana mo, hentinaa mo yeeso, ɗum ɗon ɗon ko sadaka. Sa heɓataa ko okkoraa yimɓe ɓen, hentinan ɓe yeeso maa ngon, ɗum ɗon wonanay ɓe sadaka. Neɗɗo hentiiɗo yeeso, haray mo laaɓi ɓernde, imo fija jala, imo hentanii jamaa on, ɗum ɗon ko maande wonde imo jogii jikku moƴƴo. No jeyaa e maandeeji jogagol jikku moƴƴo, lutful kalaam, newanagol haala, liman duunahu wa man fawqahu, wonɗo ley makko e wonɗo dow makko. Hara mo be, wonɗo ley makko wo, wonɗo dow makko wo, ko haala newii ka o wowlanta ɓee ɗoo fow. Wa qulu linnaasi husnan, wowlanee yimɓe ɓen haala moƴƴa, ka tawata ko haala newii ka mo ɓurɗaa wo, ɓurɗo ma wo, yaa tawara ko haala newii ka wowlanta. No jeyaa e maandeeji ɗin kasratul haya, ɗuuɗugol hersa. Neɗɗanke si ko hersoowo, haray ko maande mo jogii jikku moƴƴo. Sabu na hersa ko jeyaa ɗum e liimaanu. No jeyaa e maandeeji ɗin, qillatul aza, fanɗugol tampingol jamaa on. Geru kala no gerdetee non, ɗuytoɗaa moƴƴa moƴƴa fii tampingol yimɓe ɓen. Si taa wonu ɗuuɗuɗo tampingol, geru hara hiɗa ɗuyti tampere maa nden e yimɓe ɓen, hara lorra kan hiɗa ɗuyti moƴƴa. No jeyaa e maandeeji ɗin sidqul lisaan, gomɗugol ɗenngal, hara etoɗaa an kadi ekkitoɗaa wowlugol goonga. Wowlugol goonga ko ekkitetee ɗum. Jooni non, ko imma hara tama'u maa on no tiiɗi, wowlaa fenaande. Fii yaa heɓu goɗɗum. Maa kulol reedu maa ngol no ɗuuɗi, wowlaa fenaande fii yaa daɗu. Jooni non, ko waɗantaa ɗum ɗon fof ko si tawii a hoolaaki Alla hulaa mo. Si tawii ɗa hoolii Alla, hiɗa anndi arsike maa on o jonnete. Hatta wowlaa goonga. Si tawii wonii ɗen hiɗa hoolii Alla, ko hewtataa ma kon o reenete, hatta wowlaa goonga. Ɗum le ko ɗii ɗoo ɗiɗi waɗata haa goɗɗo wowla fenaande. Ko immaa himo huli, maa himo tanƴini. Jooni non, si tawii wonii himo huli, yo annditu Alla duwaaɗo huleede on. Si mo tanƴini, yo annditu Alla duwaaɗo tanƴinoreede on. Ko ɗum ɗon wiyetee heɓugol jikku moƴƴo, wona sabu kulol Alla. No jeyaa e ko wiyetee maandeeji kulol Alla ngol, alwisal, yaani jokkondirgol e yimɓe ɓen. Maanaa muuɗum hara hiɗa jokki enɗan. Hiɗa jokki enɗan e hakkunde jamaa on fow, hiɗa jokkondira. Hinaa yaa wonu an a tippataa ka goɗɗo, a ndaarataa nawnuɗo, a yahataa mayde, a yahataa tummbondiral, a yahataa e honno wiyetee ɗen peera, a yahataa dennabbo, a yahataa hay huunde, an hiɗa jokki haaju maa. Neɗɗanke si wonii jokkuɗo haaju mum, yaa anndu o maraa jikku moƴƴo. Maande jikku moƴƴo ko jokkugol haajuuji jamaa on kadi hara no jokkondiri e yimɓe ɓen. Anndi mo jokkondiraa e yimɓe ɓen, haray o jokkondirtaa kadi e Alla, haray Alla faalaaka mo. An hiɗa ufunii nokku ngootu tun, haaju wattaa yaha, nawnaare wattaa yaha, mayde wattaa yaha, huunde wattaa yaha, an hiɗa jokki haaju maa tun. Yaa anndu a maraa jikku moƴƴo. No jeyaa e maandeeji jikku moƴƴo, neɗɗanke mo tawata no mari ko wiyetee alwaqaar. Ko wiyetee waqaaru ko mokobaaku. Hara oti no mari mokobayaagal, hara naa yo wonu tun ngurndan awaamu. Kay a wono wuuri ngurndan awaamu. No jeyaa e maandeeji jikku moƴƴo, assukru. Hara a jarna yimɓe ɓen si ɓe waɗanii ma moƴƴere. Arrifqu, newagol ngol kadi, e al afaaf, suragol ngol, ɗum ɗoo fof ko jeyaa ɗum e maandeeji jikkuuji moƴƴi. Laa la'aanan, hara neɗɗanke on hinaa huɗoowo, walaa sabbaaban, wonaa o yennoowo, walaa nammaaman, wonaa o waddoowo, walaa mughtaaban, wonaa o ño'oowo, walaa haquudan, wonaa o haasotooɗo, walaa bakhiilan, wonaa o nguddo, walaa hasuudan, wonaa o añanɗo. Ɗum ɗoo haray ko maandeeji himo mari jikku moƴƴo. Ammaa si tawii goɗɗo siforii huɗugol, maa yennugol, maa waddugol, maa ɗum añangol, maa ɗum konnagol yimɓe ɓen, maa ɗum wuddugol, haray o oti ko maande o maraa jikku moƴƴo. Haray jikkuuji moƴƴi ɗin no mari kañum kadi ruknuuji, tugaale. Hiɗen anndi lislaamu on no mari tugaale, liimaanu on no mari tugaale, huuwondiral ngal ka jikkuuji moƴƴi kadi no mari tugaale. Ko en ɗum woni ɗen tugaale? Ko wiyetee kon jikku moƴƴo no mari tugaale jowi. Si ɗee ɗoo heɓike e goɗɗo, haray o heɓii jikku moƴƴo. Tugalal aranal ngal ko muñal. Tugalal ɗiɗaɓal ngal ko reenagol. Tugalal tataɓal ngal ko suusugol reedu. Tugalal nayaɓal ngal ko nunɗal. Tugalal jowaɓal ngal ko heɓugol hikma, anndugol ko wattee. Ko ɗum wiyetee hikma. Wadu'u kulli shay'in fi mahallihi. Ƴettugol kala ko waɗetee waɗa e pilaasi muuɗum. Ko ɗum wiyetee hikma. Hiɗa anndi ko hombo joɗɗintee ɗoo, e ko honno joɗɗinirtee, ko hombo arta ɗoo, ko hombo watta ɗum ɗoo, ko hombo waɗantee ɗum ɗoo. Ɗum ɗon fof mum ko jeyaa ɗum e hikma. Si lanɗo hewtii ɗoo jooni, en joɗɗinii mo ka laamaaɓe ɓen woni ɗon, haray hinaa hikma. Ko bee senndindiren programuuji ɗin. Si mawɗo hewtii ɗoo, en joɗɗinii mo ka paykoy koy won ɗon, haray hinaa hikma. Si problème yanii ɗoo, en ƴettiraali hikma no feƴƴiniren mo, haray hikma alaa. Jooni non, tugaale jikkuuji moƴƴi ɗin ko ɗii ɗoo jowi. Ko bee oti heɓa muñal, ko tugalal. Oti heɓa reenagol, ko tugalal. Oti heɓa cuucal, ko tugalal. O heɓa nunɗal, ko tugalal. O heɓa kañum kadi hikma. Ɗii ɗoo jowi mo heɓii ɗi, haray o heɓii tugaale wiyeteeɗe ɗen jikkuuji moƴƴi. Bon, haray Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, mi yamirii on piiji tati, mi haɗii on piiji tati. O wi'i, mi yamirii on rewgol Allah, hara on sirkantaa mo few. Mi yamirii on jogitagol ɓoggol Allah ngol, hara on seedataa, ko ɗum wiyetee pottal. Mi yamirii on yo on wonu nanoowo ɗoftoo kala halfinaaɗo haaju mooɗon. Kala hikkinaaɗo e fiyakeeji mooɗon ɗin, nananee mo ɗoftoɗon. Innaaka ko lanɗo tun, maa ko fewjoowo tun. Kala halfinaaɗo goɗɗum, yo taw hara halfinaaɓe mo ɓen no nanani mo no jaɓi. Ɗii ɗoo ko yamirooje Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O maaki, mi haɗii on piiji tati kadi. O wi'i, go'o go'o on, mi haɗii on woowoo. Ko woowoo waddindirta kawte, ko woowoo bonnata wondigal, ko woowoo waɗata haa yimɓe ɓen fof mo yiɗaa o hara no huccani oya, mo yiɗaa o no duukuturinni. Ko o woowoo. Yo o woowoo accu, Nulaaɗo haɗii ɗum. O haɗii en ɗuuɗugol kañum kadi lanndagol. No irbita tun piiji. Fii hen ɗum, goɗɗo no jooɗii tun no irbita piiji ko yejjitanoo fii mum maa ko fankanoo fii yo waddindir jamaa on. Ko ɗum waɗi e Madiina, fewndo zaman Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, hari Awsu e Khazraji en no haɓunoo duuɓi ɗuuɗuɗi. Ko tuma non ɗum ɗon no yejjitaa, no wallinaa few, irbitataake, no ubbaa, wowlataake fii mum. Naafiqiiɓe ɓen fof non faalaa memminde on ɗon gere ko waɗunoo. Ɓe inni, annditen ko waɗunoo kon yawma Bu'aasa. Yimɓe ɓen fof ñorii, mo bee ñorii, ƴetti kaafa inni ko warindirgol. Ko on saa'i Allah jippini aaya on ka Alqur'aana, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum." Hollugol wonde irbitoowo piiji, ka yi'a wono memmintina ko feƴƴunoo, ko yejjitanoo fii mum ɗaanii, deƴƴaa few. Yimɓe ɓen no feƴƴinirde ngurndan mum ɗan no newori, no moosindiranee, no wowtondiraa, no weldaa, ooti memmintina ko feƴƴunoo fii waddindirgol jamaa on, ɗum ɗon kadi no haɗa. Maa ɗum fewndo sari'a jippoto, hara sari'a on fankii fii goɗɗum, an e ɗuuɗere haala maa ara haa waɗa haa sari'a on memmintinoo fii muuɗum, tampina jamaa on. Sari'a on wi'a ɗum ɗoo ko laawol gootol waɗetee, an ara haɓɓitoɗaa, winna min goy miɗo gayna waɗugol jowi, tun ɓe inna amen waɗi jowi. Fii hen no tampinanta jamaa. Bon, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no haɗi kadi tataɓun ɗum ida'atul maal, yeebugol jawdi. Ko wi'etee yeebugol jawdi, ko ƴettugol jawdi waɗa ndi ka tawata soobee alaa e muuɗum, ka tawata sari'a Islaamu on tawaaka. So a ƴettii jawdi hay si ndi ɗuuɗaa, a nafqii ndi e ko boni, a nafqii ndi e ko tawata ko ko lorrata, maa ko tawata nafataa ma, nafataa yimɓe ɓen ka sari'a Allah, haray ndi wonii yeebiindi. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Ittaqil maharim, woɗɗito harminaaɗi ɗin, takun abadan naasi, wona ɓurɗo yimɓe ɓen fof rewgol Allah." Sa pottike ko harmi kon tun, haray a wonii dewo. Sabuna ko ko harmi kon metti pottitaade. Ay waɗoowo moƴƴereeji buy, kono ko harmi kon hara o reenaaki e muuɗum. Ko tuma goɗɗo reeni e ko harmi kon woo, haray ko ɗon o wi'etee dewo. O maaki, "Warda bima qasama Allahu laka." Jaɓu ko Allah yeɗu maa kon. Ko Allah okku maa kon, jaɓu ɗum ɗon. Takun aghnan naasi, wona ɓurɗo yimɓe ɓen fof yondinaare. Neɗɗanke, si ko Allah yeɗi mo kon, so o ƴettaali ɗum o jogii, ko Allah okkori mo kon, o yondinoraali ɗum ɗon, o wona e jooni heewuɗo tamawu, o wona e jooni ukkotooɗo e ko harmi kon. Parce que ko si tawi a yondinoraa ko Allah jonnu maa kon, ukkoɗaa e ko harmi kon. Ñande goo a maraa hay mbuuɗu, hannde a heɓii seeɗa, kono ɓay a yondinaaki, ukkoɗaa e ko harmi kon, haɓɓitoɗaa bee heɓaa buy. Haɓɓitoɗaa bee heɓaa buy. Jooni non hara Allah ko seeɗa yeɗu maa. No gasa o taw ko ɗum heƴata e maa. No woodi woɓɓe, ko bee Allah waɗa ko heƴata e wooti kon. Ka mi woni ɗoo jooni, si Allah okki lan ɗoo jooni hano milliard 10 dala. Ha, on taway ɗum heƴataa e an. Heƴataa e an. Ko e ɗum non mi watta, feetinay lan jooni mi waɗa golle seytaane. Parce que jawdi ndin hannde kadi ko kayri woni lan ɗowde. Allah non ndaari tawi ko heƴata e an kon o jonnimmi ɗum. Allah non daali, Nulaaɗo Allah maaki, weltor ko Allah yeɗu maa kon, wona yondiniiɗo ɓuttina aduna. Si tawi a wonaali yondiniiɗo, a waawataa ɓuttinde few. Hay anna on fof tumba, omba, jonnaɗaa, a waawataa ɓuttinde, yonataa. Parce que a wonaali yondiniiɗo, neɗɗanke ko bee waɗa hoore muuɗum yondiniiɗo. O maaki, "Wa ahsin ila jaarika takun mu'minan." Moƴƴo e kawtal maa ngal, wonaa julɗo timmuɗo. Nulaaɗo maaki, mo moƴƴaaki e kawtal mum, haray o maraa liimaanu timmuɗo. Ɗii ɗoo ko wasuyeeji, o maaki, "Wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman." Yiɗan yimɓe ɓen ko yiɗanɗaa kon hoore maa, wonaa julɗo. Si neɗɗanke yiɗanaa julɓe ɓen ko yiɗani kon hoore mum, haray naa o julɗo. O wi'i, "Wala tuksiri dahik," wota ɗuɗɗin jalugol, tama kala wi'i ɗuyɗum wingin, wota ɗuɗɗin. Annditu ko a tagaaɗo maayoowo, no gasa ka wonɗa, ka jooɗiɗaa ɗon, mayde nden no jokku ma. "Fa inna kasrata dahiki tumitul qalba." Ɗuɗɗingol jalugol e hoore ko tawata nafa alaa e muuɗum, ko ko warata ɓernde. Neɗɗanke si ɓernde makko nden maayi, liimaanu haray alaa, no wayi wa oo téléphone ɗoo so o maraa réseau. Si téléphone on maraa réseau, haray ko ɗuma wi melen wi, poore wi melen wi ka. Neɗɗanke non kadi si ɓernde makko nden maayi, haray ko non o wayi. Ko poore wi melen wi, parce que iimaanu alaa. Jooni non neɗɗanke, si tawi wonii ɗen o miijitataako, o taskataako, o annditataa Alla, haray ka o yi'aa wo, ka o yi'aa, haray ko woni haaju makko wo ko puyndan. Ko ɗum faandaa ɗoo ko neɗɗanke o taw hebbin puyndan e makko, yo wonu jon soobe. Haray no jeyaa e wasuyeeji ɗin, karamokoojo go'o yeetino Abi Sa'id al-Khudri, o wi'i, "Wasiyo lan." O wi'i, "Alayka bi taqwallah, mi yamirii ma hulugol Alla. Fa innaha ra'su kulli khayr, ko kulol Alla ngol woni hoore moƴƴereeji ɗin fof." Si neɗɗanke wonii huloowo Alla, haray o heɓii moƴƴereeji ɗin fof, ko kulol Alla ngol woni sibaasi man moƴƴereeji ɗin fof. O wi'i, "Wa alayka bil Qur'an, fa innahu nurun laka fi ahlil ard." Wo mi yamirii ma jokkugol nde Alqur'aanaare, jannga nde, taskoo nde, huutora nde. Ko nde wi'i kon, haray a heɓii jikku Nulaaɗo Alla on, sallallahu alayhi wa sallam. Neene Aysata ɓay lanndanooma ko woni on jikku Nulaaɗo on, o inni ko Alqur'aana. So a janngii Alqur'aana, haray a anndi jikku Nulaaɗo on. So a rewii ko nden ɗon wi'i maa kon, haray a jokkii Nulaaɗo on, wonoyay nokku ngootu ñande Alqiyaama. O wi'i, "Wa alayka bis samt, mi yamirii ma deeƴere, illa min khayrin, si wonaa hara ko ko moƴƴi wonɗaa wowlude." Ko neeɓi a wowlaali, yo taw hara ko wowlataa kon ko ko moƴƴi. "Fa innaka bi dhalika taghlibu seytaan." Si tawi wonii tuma wowluɗaa o ko ko moƴƴi wowlataa, a foolay jooni seytaan. Goɗɗo kadi wi'i Imaamu Alhasan, o wi'i, "Wasiyo lan." O wi'i, "A'izza amra Allah, yu'izzuka Allah." Ɗaɓɓitu yamiroore Alla nden, teddinaa nde, Alla teddine. Si tawi a teddinii ko Alla yamiri kon tun, Alla on teddinte. O wi'i kadi, "Zahimil ulama, ɓiƴondir e karamokooɓe ɓen ka nokkeeli janngugol. Yo taw hara ko a ɓiƴondirteeɗo ka janngugol. Wala tujadilhum, wota wonu wenjoowo. Wa khudh min ad-dunya balagaka, ƴettu e aduna yeru haaju maa on. Wa anfiq fudula kasbika, ƴetta faggitanɗe maaɗa ɗe tawata ɗen yawtii haaju maa on, nafqaa ɗum ɗon, maranaa hoore maa yeeso. Kono wonkii wonaa non wayi. Maranaa ɗum honɗum? Li akhiratika, fii laahara maa on. So a ñaamii haa an a haari, ƴettu ko fawtii ɗon kon, jonnaa mo ñaamaali. A holtii haa yoni, ƴettu ko fawtii ɗon kon, holtinaa holɗo. Hii? Ko non o faandori, ko fawtii e haaju maa on kon, waɗu nafaqqe fii yeeso maaɗa. Hari karamokooɓe goo no woodi wowlaynooɓe, ɓe inna, "Meɗen weltanii ɓee ɗoo miskinɓe, ko waɗi meɗen ɗuytude bagaasi. Men jonna ɓe njooɓa amen on, ɓe naɓorana men ɓaro ton kene. Nde meɗen hewtoya tawa e bagaasi on fof hewtoyiino. Menen ko argol tun naata." O wi'i, "Wala tarfudi dunya kulla rafd." Wota hawku aduna, hawkande nden fof, sabu na ko ka aduna ɗo heɓata ko yarata kon ka laahara. Wota hawku aduna on hawkande nden fof, fatakuna muhtajan ila nnasi, wona hatojinɗo yimɓe ɓen. An inna a gollata, a jooɗoto tun fiɓindira juuɗe maa ɗen, wona puyɗo. Sa woni puyɗo, a wona e jooni dongal jamaa on. Neɗɗanke wota wonu puyɗo haa o wona dongal jamaa on. Yo wakkilo. Si tawi non o yeɗaaka e hoore ko wakkilii kon, haray himo yaafa. Yo wakkilo tun, yo ñallu wakkilaade. Kono si tawi o woni puyɗo, o wona e jooni dongal jamaa on. Si neɗɗanke woni dongal jamaa on, haray kanko e wowlugol goonga haray ɓe waynondiri. Haray kanko e wuurugol ngurndan teddungal ɓe waynondiri. Haray toujours ɓe wi'i, "Irham, wonu yurmeteeɗo. Man fil ardi yarhamka man fis sama." Yurme wonɓe ɓen ka leydi, Allah kadi jippina yurmeende mun nden e yimɓe ɓen. Koko tata kon yimɓe ɓen yurmondira, waɗi si tawi woni ɗen tampere nden no ɗuuɗi. Allah jippinta yurmeende makko nden ka jamaa ɓe yurmondira. Yimɓe ɓen si yurmondira, Allah kadi addata yurmeende makko nden e hakkunde maɓɓe. O wi'i, "La yarhamullahu min ibadihi illa ruhama." Ko Allah yurminta o ko yurmondirɓe ɓen. Si tawi goɗɗo neɗɗanke ko hoore mum tun faalana, o yurminta yimɓe ɓen, Allah jippinta yurmeende makko nden ka ɓen ɗon ɗen woni. O wi'i, "Fa khaf mimma khawwafaka Allah," hulu ko Allah hulɓinir ma kon, "wa hazar mimma hazaraka Allah," reeno ko Allah rentin ma kon, "wa khudh mimma fi yadayka lima bayna yadayka," ko woni e juuɗe ma kon, ƴettu ɗum ɗon ardina fii yeeso maaɗa ka janngo. "Fa indal mawti yatika al khabarul yaqin," a anndi ko woni goonga kon wo ñande mayde nden arma. Ko nden ñande anndata ko ko wonoɗaa yeeteede ɗo jaka ko goonga. Tuma tiinondirɗaa e malakal mawtu, ko ɗon fuɗɗata ninsude, tawa hannde kadi heɓɓitataako. A yiltitataako, a waawataa wattude hay huunde, hannde kadi heɓɓitagol alaa. Ko ya geru ɗo e ɗon ɗen hewtude. Goɗɗo kadi e kala mo ko ɓe windani goɗɗo himo waajoo mo, o inni mo, "Fa innal hawla al a'zam wal umura al mu'azzamat amamaka." Wo kulol hulɓiniingol no yeeso maaɗa. Kulol ngol tawata no ɗenƴina no yeeso maaɗa. "Wala yadulluka, wala yada laka min musahadati zalika." A maraale doole e yi'ugol ɗum ɗon ko bee yi'a. Imma najatu wa imma al atab. Ma ɗum, imma a daɗi, ma ɗum a yolloyke. Yo Allah dandu en yolloyagol e ɗum, e ɗen lette ɗo. "Wa'lam anna man hasaba nafsahu rabih." Mo hasbi hoore muɗum, o tonike. "Wa man ghafala anha khasir." Mo weltindike e hasbugol hoore muɗum, o perday. "Wa man nazara fil awaqibi naja." Mo ndaari battane fiyakuuji ɗin, so ukki, o daɗay. Kono si an a ukkoto tun, a ndaarata ƴawirgal, a daɗata. "Wa man ata'a hawahu dalla." Mo ɗoftike non belaaɗe mun ɗen, o majji. "Wa man halima ghanima." Si neɗɗanke woni muññiiɗo, o heɓay ko o ɗaɓɓata kon. "Wa man khafa amina." Mo woni hulɗo, o wonay hooliiɗo. Sa huli lette Allah ɗen ka aduna, a hooloyto ɗe ñande alqiyama. "Wa man amina itabara." Mo woni hooliiɗo, o heɓay kadi tasakuye. Wota wi kanko o hoolike lanni, ko yo heɓu tasakuye. "Wa man itabara absara." Mo woni jon tasakuye, o yi'ay jooni. "Wa man absara fahima." Mo yi'i, o faamay. "Wa man fahima alima." Mo faami kañum kadi o anday. "Fa iza zalalta farji." Sa mortike, a falji, yiltito. Yani wota innu an, sa falji an lanni, a jokkay tun. Sa falji, yiltito ɓaawo. Heɓike e karamokooɓe tata hay hina julɓe. Wiiɓe sa tappi ɗo naataali, yahu tappaɗa kadi. Sa tappi ɗon naataali, yahu tappaɗa kadi. Kono ta jooɗo tun inna ɓay a tappi naataali, a tappitata hannde kadi. A perday jooni. Yo taw hara sa ɗaɓɓi goɗɗum hikka a heɓaali, ɗaɓɓu kadi janngo. Sa ɗaɓɓi faɓɓi janngo a heɓaali, ɗaɓɓu kadi faɓɓi janngo. Kono sa inni ɓay a ɗaɓɓi hannde a heɓaali, an a yondinike a ɗaɓɓitata hannde kadi, a perday jooni. Ko ɗum sendi en e wonɓe ɗaɓɓude tinniiɓe ɓen, ɓen ɗon taƴataako. Toujours goɗɗo no ɗaɓɓa yanngo duuɓi 100. Hi? Wano Nelson Mandela ɗo ɗen duuɓi 50 mo yanngaali. Soke piye tampine. Hi? Ɓay o heɓi ko ɗaɓɓata kon, o yilto o inni, "Hey, wo si tawi woni ɗen neɗɗanke heɓi ko ɗaɓɓata ɓaawo yanngi, yo anndu yanngi ɓurki kin ɗon no yeeso kadi, yo heblo fii yeeso." Ko ɗum ɗo wiyetee neɗɗanke marɗo himme. Yani neɗɗanke o won jogiiɗo himme, hara na yo innu tun so perdi goɗɗum kanko o ɗaɓɓitata hannde kadi. Hannde mi janngi, mi faamaali, hay mi bugoto deftere nde, mi janngata hannde kadi. Nano. A yeeyoyi hannde marsaali, mi yeeyitata hannde kadi. Nano. Ko taw hara, sa ɗaɓɓi, a heɓaali ko ya ɗaɓɓu nokku goo kadi, tappa nokku goo. Sa waɗi ɗum ɗo marsaali, naɓira ɗo. Ibnul Qayyim no maaki hay paykum ma, sa ƴetti mo a naadi ka duɗal Alqur'aana yo janngu. O yanngike ɗon haa tawi jannde na mecce makko, haa nde o perdata tan ɗon ngurdam makko ɗam fof, yaltin mo naada mo mecce goo, ko ɗon o nafiroyta julɓe ɓen. Kono sa tappi ɗon naataali ko bee tappa ɗon tun haa ñande, gasata, a yalta e feere. Sa tappiɗa naataali, tappoyɗa kadi. Sa tappiɗa naataali, tappaɗa kadi. Na wo ya wonu taƴiɗo. Ɗum ko jeya ɗum e hikmaaji karamokooɓe, "Wa iza nadimta faqla." Sa ninsi, accitu ko jokkuɗa ko. Sa anndi ɗee ɗoo golle maaɗa ko golle wonduɗe e ninse, tertoɗe. Wa iza jahilta fas'al, sa majji lande. Si tawi woni a majji, a mawnintinike, a inni a landataako, a yolloto jooni ka a ƴawata. Wa iza ghadibta fa amsik, si a sikki non, jogito hoore ma. Neɗɗanke fewndo ka o moni ɗon, si tawi o jogaaki hoore makko, o ninsay jooni. Ninse ɗen aroye. Kono ka o moni ɗon, ko yo jogo ɗon hoore makko, ko ɗum hatta o ninsa. Ka o ninsi e ka o wuubi ɗon, ka o tikki ɗon, so o jogaaki hoore makko, o daɗata, o heɓay jooni ninse goo kadi. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, e nder jikkuuji maɓɓe ɗin, e nder ko ɓe yamirta kon kadi jikkuuji ɗin, ɓe yamirno goɗɗo ɓe inni la taghdab. Yani anngal tikkere ko jeyaa ɗum e jikkuuji moƴƴi. Sa tikki, jogito ɗon hoore ma, si wonaa ɗum a waɗay jooni ko ninsinta. Parce que ko sa tikki, tere ma ɗen memmino seytaane wallito. Si ko konngol bugoɗaa, si ko kuugal bugoɗaa, si ko laɓi hawruɗaa e muɗum tufa, si ko warugol faalaɗaa, si ko sokkugol faalaɗaa, kala ko faalaɗaa ka sikkuɗaa ɗon, seytaane ko cuɗanay ma ko intiqam, ko yottagol tun hannde kadi jamaa on accata. Ɗum ɗon non adday ninse, ka sikkuɗaa ɗon, sansuɗon hoore ma, jogoɗaa wonkii ma kin, siɗa ka suudu, yalta. Siɗa darino, jooɗoɗaa. Si tawi hiɗa wedditino, yaha nannga hinnoɗaa golle hun goo ko yejjintini ko tikkuɗaa kon. Yaha nannga wano salligagol, ma nannga juulugol, ma ɗum ñannga golle goo ko tawata yejjintinte ko tikkuɗaa kon. Kono sa tikkii tun, a jogitaaki hoore maaɗa, ya anndu a heɓataa jikku moƴƴo, a heɓay jooni jikku bonɗo mo tawata no rentinaa e muuɗum. Haray fii ɗo darsu ɗo, ko darsu fii ɗii ɗoo jikkuuji. En anndii ko wiyetee jikku, en anndii hertinanɗe jikkuuji ɗin, en anndii yoga e maandeeji jikkuuji ɗin, en heɓay feere no wattiren ɗoo non darsu fii siira Nulaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama, ɓay ko wonɗen janngande siira on fof ko en heɓi ɗii jikkuuji ɗi Nulaaɗo Allah yamiri ɗoo. Haray miɗo waawi daraade ɗoo, ɓay haray karamokooɓe ɓen waɗay taaliiki, woɓɓe no woodi hootayɓe ka woɗɗi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi. Wa man ihtada bi hudahu wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khayral hadi hadi Muhammad. Wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu billahi minan nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray no haldirnoɗen non nde aseweere feƴƴunde, en halduno nduuɗoo lewru, yo en hertinandu darsuuji yowondirɗi e fii ngurndan annabiijo meɗen on, sallallahu alayhi wa sallam. Haray ƴettuɗen seeɗa e jikkuuji makko ɗin, halduɗen hannde en waɗay darsu woni, yaani darsu on no seedi e conférence seeɗa. Darsu on ko en janngu maanditoɗen. Ƴettiren gokkun gokkun fii no waawen maanditorde. Jooni non, ɓay ko darsu on ɗen ƴettude, en feccay siira on pecce tati taw. Feccere aranere nden, yewten ila jibineede Nulaaɗo Allah on haa ñande ɓe nulanoo. Ɗum ɗon wona darsu. Darsu ɗiɗaɓo on, ƴetten ila ñande ɓe nulaa haa ñande ɓe feri, ɓe ɓaŋi Makka, ɓe seeni Madiina. Darsu tammo on, yewten ko feƴƴi ila ɓe seeni Madiina haa ɓe nooti Waajib. Bon, si tawi woni programme heɓitoyke kadi, yewtoya seeɗa fii Khulafaa'ur Raashiduuna en, ɗum ɗon kadi ara no jokkondiri. Bon, haray fuɗɗoode nden tawo en waɗay tamhiid gokkun. Tamhiidu on ko yewtugol en seeɗa e piiji waɗunooɗi atto Nulaaɗo on jibineede. Hara fow juuta. Piiji seeɗaaji tun waɗunooɗi atto Nulaaɗo Allah jibineede. Bon, en ƴettay e majji ko raɓɓiɗi seeɗa, hara naa ko juuti. No jeyaa e ɗin piiji waɗunooɗi atto Nulaaɗo on jibineede, en ƴettay ɗi ɗiɗi pet. Aranun ɗun, qissa fii asugol Zamzam on, ɗun ko ko waɗunoo atto Nulaaɗo Allah jibineede. Piihun ɗiɗaɓun kun, ƴetten fii yimɓe wi'eteeɓe ɓen Ashaabul Fiil, ɗun ɗon kadi ko atto Nulaaɗo Allah jibineede. Yondinoren e ɗun ɗon, piiji buy no waɗi ko wi'etee irhaasaat ko atti Nulaaɗo Allah jibineede, kono yondinoren e ɗin ɗon. Ko adii kon fii asugol Zamzam on, ko maama soro Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'eteeɗo on Abdul Muttalib. Ko kanko asitii Zamzam on. Hari Zamzam on o ɓeeɓi, njaareendi ndin suddike e makko, koloyru ndun uddi. Njaareendi ndin non ɓay suumi, tawi hinaa Kaaba on, e fii on ɗon no anndaa pilaasi mun, hiɓe yowde sanamuuji e makko, hiɓe wanngaade, hiɓe waɗde piiji ɗin fow. Zamzam on non ko moggo Kaaba on woni, woɗɗondiraa hay seeɗa. Annduɗo koloyru Zamzam on ka woni ɗon, kañun e maqaamu Ibraahiima on no fewnondiri, no ɓadondiri, haa. Kono ɓay njaareendi ndin no suddi fewndo on, say ɗon huunde betonaaka, gollaaka, tawi Zamzam on mutii, uddii, few gooto anndaa fii mun. Hay pilaasi makko on tawi jooni anndaaka, sabu ɓooyugol zamaanu on e sansagol dingiral ngal e waylagol alhaali on. Eɗen anndi leydi njaareendi, katra non wano ka henndu moƴƴata tuusu, désert ka woni, so a asii ɗon ngayka seeɗa tun, si neeɓii tawa dankaaka, howaaka, kippaaka, udday jooni, henndu ndun ƴetta njaareendi ndin jooni udda. Ɓay njaareendi ndin ene waɗi tule, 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 tule. Bon, maama soro Nulaaɗo on non Abdul Muttalib, Allaahu on okki mo e ngun ɗon zamaanu asitagol Zamzam on. Ko honno ɗun gerdi? Imaamu Ali ibn Abi Talib o maaki wonde Abdul Muttalib o sifii kanko tigi, o wi'i ñande goo hari himo ɗaanii. Himo ɗaanii hakkunde hijru Ismaa'iila on, hakkunde ɗon e Baabul Multazami on. Ɗen anndi hijru Ismaa'iila on no wontiri ka senngo ñaamo mo no fewti e baafal suudu Kaaba ndun. Himo ɗaanii non hakkunde ɗon. E nder ɗun ɗon, goɗɗo ari. O wi'i mo, "Hee, asu Tayba." O wi'i, "Ko honno woni Tayba?" Mutike ɗon. O wembi. Wonoy haa janngo kadi, o ari o ɗaanii hakkunde ɗon fii ndaarugol si aritay kadi. O ari o waali o ɗaanii ɗon tun kadi. Ɗun ɗon tigi kañun kadi ari wi'i mo, "Asu Barra." O inni, "Ko honno woni Barra?" Muti kadi. Janngo mun kadi, waqtu on hewti tun, o dogi kadi o ari o ɗaanii ɗon. Ari kadi inni mo, "Asu Madnuuna." O inni, "Ko honno woni Madnuuna?" Muti kadi. O aroy janngo kadi o waali o ɗaanii ɗon tun, ari kadi inni mo, "Asu Zamzam." O inni, "Ko honno woni Zamzam?" O inni, "Laa tazimmu, aw laa taziffu, wa laa tuzammu." O wi'i mo ɗun ka nder koyɗo. O wi'i, "Laa taziffu abadan, wa laa tuzammu. Tasqil hajija al a'zam, wa hiya bayna al farsi wa dam, inda naqratil ghurabil a'sam, inda qaryatin nam." Sappanii mo haa o anndi. Ari wi'i, "Asu Zamzam on." O wi'i, "Ko honno woni Zamzam on?" Wo Zamzam on, wo ko pilaasi muuɗum on, no e hakkunde Farsi e Dami. Hari toujours ɓe aray ɓe hirsana sanamuuji maɓɓe ɗin dammi e na'i, ɓe wenga e majji. Ko ɗum Allah daali, "Wa ma zubiha ala nusubi", hari ko sanamuuji ɗin ɓe hirsirta, ɓe nodda innde sanamuuru ndun ɓe hirsa. Ko hirsiraa sanamu. Jooni non, si tawi woni nokkuure no ɗon ñande o no hirsaa ɗon na'i, no hirsaa dammi, no hirsaa piiji fow, coowo e ƴiiƴan hara iwataa ɗon. Ɗum tigi ari inni mo asu Zamzam on. Wo honto Zamzam on woni? Wo Zamzam on no hakkunde coowoori ndin e ƴiiƴan ɗan e nokkuure ka surwal ngal soppata ɗon. Surwal no araynoo ɗon wi'eteengal Ghurabul Asam. Ko wi'etee Ghurabul Asam ko surwal, kono ko suruuje saɗuɗe heɓugol sifa mum. Ko surwal ɓanndu ndun fow no ɓawli, kono sommbeere nden no wojji. Bon, ngal ɗon surwal aray no soppa ɗon. Korndolli ɗin kadi no mari ɗon ɗen saare. Korndolli no mari organisation moolanaaɗo, no mari saare, no waawi mahude, no waawi gollude golle muuɗum ɗen. Hara suudu ndun dambugal ngal no dow, kono ley ton fow no organisi haa moƴƴi. No moƴƴini saamburji ɗin, no moƴƴini magasanji ɗin, no moƴƴini berɗe ɗen, no moƴƴini ton ɗen ka defetee ɗon, no moƴƴini ton ɗen piiji ɗin fow, nder ton fow para no woni saare. Wo saare korndolli ɗin ka woni ɗon, ko ɗon tawata Zamzam on. On saa'i o anndi ɗum ɗon ko koyɗol goonga won non, o maƴi. Ɓay o fini, o anndi kisan ɗum ɗo na sama kala ni, o immi kisan, weeti bimbi, o yahi o kutoyi pigaasi on kisan, o ari o fuɗɗi asude. Tawi nden ñande ko o mari ko ɓiɗɗo gorko gooto, wi'etee ɗon Haaris. O fuɗɗi asude, o asi tulle, o anndi e ney ko ɗon. O asi seeɗa, o asi, o asi tun Zamzam on palliti. Pacciti ndiyan ɗan yalti. Ɓay ndiyan ɗan yalti, Quraysiyankooɓe ɓen mooɓi, ɓe inni, "E, ɗum ɗo ko en fow jeyi, ko kafu men." On saa'i o inni, "He, ɗum ɗo on dey ko Allah okkimmi. Ko nii mi yiiri, ko ka koyɗol Allah hollimmi, mi asi, mi yii, gooto anndaano fii mum." On saa'i ɓe inni o, "E, ɗum ɗo ko enen kafi, ko en fow jeyi. Hinaa ka galle maa ni. Ɗum ɗo ko kafu meɗen." Ɓe yewti ɗon haa ɓe ronki faamondirde. Gere eppi waɗde hakkunde maɓɓe fii muuɗum. Laatii ɓe haldi jooni, yo ɓe iwu Makka ɗon, ɓe yaha e leydi Saami ndin. Kaahinuujo no ton non, ɓe on ɗon ñaawana ɓe. Kaahinuujo no e leydi Saami ndin, wi'eteeɗo Kaahinatu Bani Sa'ad. On ɗon yo ñaawan ɓe. Hari on saa'i ko on woni karamokoojo mawɗo doganteeɗo on e konti maɓɓe fewndo on saa'i, ɓe inni on ɗon yo ɓe yahu ka on ɗon o ñaawana ɓe. Tawi non hakkunde Saami on saa'i e Makka no woɗɗondiri haa feƴƴiti. Ɓay fewndo ni ko ko yaaretee wano leer 2 avion, maa leer e feccere, hara ko avionji uuyayɗe moƴƴe ɗen. Fewndo nden ñande eɗen anndi ɗum ko yaaretee ɗum ko fanɗi o lewru maa lebbi 2. Ɓe fokkiti. Ɓe haldi gorol bee yo ƴettu aaden gooto. Ɓe haldi gorol bee yo immin gooto. Ɓe mooɓondiri haa ɓe gayni kamɓe imminaaɓe ɓen. Ɓe fokkiti yahugol ka Kaahinatu Bani Sa'ad. Ɓe ari haa e laawol tawi ɓe ronndii ndiyan, ɓe yooɓii ñaametee. Ɗum ɗon fow lanni. Laawol ngol ko juuti kon. Tawi non jooni ɓe lanni fellitude wonde ɓay ndiyan alaa, alaa ka ittee ko 2 heures ni, ɓe waawataa yiltitaade, ɓe ɗonɗa huunde alaa ko ñaamee, alaa ko yaree. Ɓe hoolii ɓe maayay woni, laatii ɓe haldi jooni ko ɓe watta haa nde ɓe fow ɓe maayata jiga dampa ɓe, ɓe ñola hara hay gooto alaa wallitotooɗo, yo ɓe asu gayɗe, yeru maɓɓe kamɓe. Si ɓe asii gayɗe ɗen, ɗonɗaaɗo haa tawi maayay woni o, o ara o waaloo ka binnde ngayka. Si tawi wonii o maayii, goɗɗo ombita. Oɗa kadi warra non, haa luttoya gooto. On ɗon ɗen si maayoyii, tawi ko on ɗon tun ɗen lutti e hakkunde luttuɓe ɓen, taa ko on ɗon tun jiga dampata, sitta ɗum ɗon dii si ɓe fow ɓe maayii jiga dampii on. Ɓe haldi ɗum. Tawi on ɗon ko jaahiliya, hinaa zaman l'islam, kono ko programme mo ɓe waɗi on no wondi e hakkil. Ɓe haldi ɗum haa ɓe fotti. E nder ko ɓe woni ɗon kon, hiɓe lanni yananeede mayde, mo ɓe torii ndiyan woo inna okkataa kamɓe kadi sakko ɓe heɓa e on, ɓe hawra e on alhaali. E nder ɗum ɗon, Abdul Muttalibi ƴetti pigaasiwal makko ngal, o heesi ɗon ɗen seeɗa tun ndiyan pallitii ɗon ɗen kadi, ɓe fow ɓe yari, Ɓe fof ɓe yari, ɓe ɗonɗiti, ɓe loowi saasaaji maɓɓe ɗin haa heewi. Ɓe nni jooni non ɗo e en yahude ñaawoygol, Alla okkorɗo ma ndiyan e o désert ɗo on, ko on okkor ma ɗan Makka. Jooni hoote. Ɗum ɗon ko an jeyi, ko Alla okku ma lanni. Haala kan taƴiri non, ɓe immi on say ɓe hooti Makka. Ɗum ɗon ko waɗi ko ado Nulaaɗo Alla jibineede, fii qissa no Zamzam on asira non, tawi ɗum ɗon woni hertinanaa ɗum suudu maama soro Nulaaɗo Alla ndun sallallahu alayhi wa sallam. Bon, no woodi kadi huunde wannoonde batte muuɗum, ko en ɗum woni ɗum. Abdul Muttalibi ko o asata Zamzam on, tawi ko ɓiɗɗo gorko gooto o mari. Fewndo nden ñande non, tawi mo maraa ɓiɓɓe, ko zamaanu jaahiliya, ko ɓe tooñay mo ni, ɓe yana e hoore makko, ɓe tampina mo, ɓe honno, ɓe ɗumannoo mo tun, ɓe yawoo mo. O takki ka wonkii makko, o wowli, o inni ene so o heɓii ɓiɓɓe 10 worɓe, wawɓe mo defansude. Hara o heɓii miri moƴƴa, innete kaari no mari ɓiɓɓe sagatali 10, on ɗon welaa ɓadaade, wo gooto on o hirsay mo, o waɗa on ɗon ɗen sadaka fii sanamuuji maɓɓe ɗin. E nder ɗum ɗon, o heɓoyi non ɓiɓɓe 10. O waaloyi o ɗaanii tun, ɓe inni, "Hunnu koyɗol maa ngol." Yani, hunnu takke maa ɗen, ko takkunoɗaa kon ari ka koyɗol yeetii mo, a hunnu takke maa ɗen, a heɓii ko wi'unoɗaa kon e ɗaɗaala. Ɓiɓɓe 10 heɓike. Onsay o anniyii hirsugol. Tawi non kala ko ɓe watta, ɓe yahay ka binde suudu Kaaba, ɓe waɗi ɗon sanamuuji, ɓe waɗi ɗon ɗen kadi ko wi'etee kon azlam, kuɗi ndaaro. Ko tuma ɓe tappi ɗon wo, ko yalti wo, ko ɗum ɗon ɓe waɗata. O ƴetti inɗe ɓiɓɓe makko ɓen 10 non, o windi ɗon. O tappoyi tun, innde Abdullahi ben Nulaaɗo on yalti. Ko on ɗon wonaa hirseede. O tappi kadi, innde makko nden yalti. Ko on ɗon wonaa hirseede. E tawi jooni bee o hirse. Tawi non ko on ɓurani mo ɓiɓɓe makko ɓen fof. A non, Alla jaɓataa on ɗon hirse. E hin ko kanko wonata baaba Nulaaɗo on ɗo, wonaaɗo jibineede on e nder nde hitaande on. Laatii ɓe ari ɓe haldi, ɓe inni, "Hey, wo si tawi woni a waɗii ɗum ɗo, a hirsii o ɓiɗɗo maa ɗo, ɗum wonay sunna Makka ɗo, haray hannde kadi heɓuɗo ɓiɓɓe 10 o hirsay goɗɗo. Ɓay mokko ba leydi si waɗii goɗɗum ñemmbete jooni." Ɓe inni, "Hannde ɗum non ko watta? Ƴettu gelooɗi 10 darnaa ɗo, winndaa innde ɓiɗɗo makko maa on e innde gelooɗi ɗin. Ko yalti ka urɓa wo, hirsaa ɗum ɗon." O darni gelooɗi 10, o darni ɓiɗɗo on. O tappi tun urɓa on hawri e ɓiɗɗo on. Ɓe inni ɓeydu 10. O ɓeydi 10 kadi, o tappi tun urɓa on hawri e ɓiɗɗo on kadi. Ɓe inni wattu 10. O watti 10 kadi, o tappi tun hawri e ɓiɗɗo on. Fof ko Abdullahi woni yaltude. O tappiri non haa hawri gelooɗi 100. Nde ɗin ɗon yonirno gelooɗi 100, ɓe tappi tun urɓa on hawri e gelooɗi ɗin. Ɓe inni, "Eyo, Alla jaɓii non." Bon, ɓe laati ɓe bori ɗin ɗon gelooɗi 100. Ila nden ñande, Islaamu hari araali, ɓe haldi ɗon ila nden ñande wonde awa diya tagaaɗo ko gelooɗi 100, haa anna lanna ko ɗum. Yani hollugol en wonde e jaka piiji goo no ka zamaanu jaahiliyya nun, Islaamu on ari tawi hiɗi moƴƴi, Islaamu on tabintini ɗin ɗon yo luttir non haa ñande alqiyaama. Laati ko non Abdullahi daɗiri, ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Alla toujours maakayno, "Ana ibnu zabihayni", min koy ko mi ɓiiɗo daɗuɓe hirseede ɗiɗo. Daɗuɗo hirseede ara non ko Ismaila, eɗen anndi qissa ɗum ɗon on, e ben makko Abdullahi, eɗen anndi kadi qissa ɗum ɗon on no feƴƴiri. Bon, hikkoyii ɗon Ashabul Fiil, qissatu Ashabil Fiil, ɗum kadi ko ko waɗi ado Nulaaɗo Alla jibineede. En fof en janngii Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil. Ɓee ɗoo heeferɓe, annasaarankooɓe, wonnooɓe Yaman e wonnooɓe Habasa, Éthiopie, tawi on say ko Éthiopie roi mawɗo on woni. Tawi wano Yaman ko gouverneur imminte. Ɓee ɗoo non tawi ko katolikiiɓe. Ɓay ɓe yi'ii ko yimɓe ɓen yahata kon Makka hajjoygol, ɓe haldi jooni. Ɗum ɗoo ɗen ngal teddungal ɗoo wota yaaru ton. Yo ɓe geru ɓe sansa ngal, ɓe nattira ka leydi maɓɓe, ɓay kamɓe janngi, ko kamɓe woni yimɓe defte, ko kamɓe kañum kadi woni annasaarankooɓe. Ɓee ɗaa ko yimɓe sanamu, ɓe anndaa diina, kono suudu ndun no ka maɓɓe no teddinaa, ko jamaa on fof haɓɓata kon bagaasiiji mum hitaande o yaara ton, ɗum no waalanaaki ɓe. Yo ɓe geru ɓe sansa. Ɓe asi, ɓe mahi église haa ɓe gayni, ɓay ɓe lanni mahude ɗum ɗon, ɓe prépari mo haa o moƴƴi, ɓe labini mo haa foti. Ɓe haldi jooni, ɓe yaade ɓe yirbinoya suudu Kaaba ndun, ɓe gera ɓe yilta yimɓe ɓen fof, ɓe artira ɓe ga. Arabuujo jeyaaɗo e qabiilatu Bani Kinaana nani ɗum, o immi o molti, o yahi jemma, o yahi o ƴetti jaañe, kañum e resa, o moddini suudu ndun fof, o melti e mayru, ndu ɓe darni ndun. Weeti bimbi ɓe lanndi lanɗo on, ɓe yeeti lanɗo on wonde goɗɗo de ari moddini suudu maa ndu innuɗaa ndun, ko ɗon artirta hajju on. O lanndi ko mbo waɗi ɗum, ɓe inni ko Aarabuuɓe jeyaaɗo e yimɓe Makka ɓen. O inni, a gasi, hari ko mi inni ko mi artira yimɓe ɓen ɓe hajjira ga, jooni non hinaa ɗum mi watta, mi yahay woni mi lanca ndu few. O ƴetti mawɗi, tawi on say mawba anndaaka ka leyɗe Aarabu, ɗuuɗaaka maɓɓe alaa, mawba anndaaka ton. Mawba non no mari doole, ɓe haldi yo ɓe waɗu yooɓo mawɗi ɗin, ɓe yooɓo jolokooje tiiɗuɗe, ɓay ari on say wano ko liɓiree piiji alaa, ko liɓiree piiji tedduɗi alaa, biilji alaa, e huunde alaa ko tawata ko ko liɓa ɗin piiji tedduɗi. Ɓe haldi yo ɓe yaw ɓe huma ɓoggi e jolokooje e suudu Kaaba ndun, mawɗi ɗin pooɗa heɓa no yanira. Eɗen anndi qissa ko feƴƴi ɗon, kono no Abrahata halkiraa haa Allah jippini, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin ma'kul." Hara hiɗen waawa ƴettude darsuuji e tasakkuyeeji fii on ɗon qissa tun, en alaa qissaade qissa no ɗum ɗon feƴƴirnoo. Goo goo on ko ɓanngingol tun teddungal ko Allah teddini kon suudu Kaaba ndun, ila law, ila ndu waɗaa e hoore leydi ndin, Allah no teddini ndu, no hormini ndu, goɗɗo arnantaako ndu o ronka heɓde problème. Ɓen ɗon ko non halkira. Ɗiɗi on, ko en anndu ɓee annasarankooɓe hiɓe añunoo, ɓe jogaaki diina maɓɓe kan ila law. Ko ɗum waɗi ɓee ɗaa ko sirkuɓe, ko yimɓe sanamuuji nii, ko rewayɓe sanamuuji sirkuɓe, kono sabu ɗum ɗon tawi jooni ɓe añii ɓe haa ɓe inni ɓe lancay suudu ka ɓe woni wanngaade ɗon. Bon, ko wa non kadi, en ƴettay ɗon tasakuyee, wonde si tawi wonii ɗen seninaaɗi ɗin memaama fii muuɗum, ɗum woni wano juulirɗe ɗen e nokkeeli rewirɗi ɗin, haray yo yimɓe ɓen wakkilo yanngoo tampa digii fii wurnitugol ɗum ɗon e defansugol ɗum ɗon, faddanoo ɗum ɗon hara hewtaaka. Ko ɗum waɗi yimɓe buy e lamɓe ɓen immino sakkagol Abrahata yahugol lanca suudu ndun, kono ɓe ronki wawde, wano lamɓe Himyar, e ɓe fof maɓɓe ɓe immino, ɓe haɓɓiti, ɓe dartoto mo, ɓe ronki wawde. Tawi mo mari doole haa feƴƴiti. Bon, hiɗen anndi o wi'eteeɗo Nufaylul Khas'ami, tawano e ɓen immiiɓe dartagol, ɓe ronki heɓde feere muuɗum. En ƴettay e muuɗum kadi wonde janfotooɓe ɓen e nder jamaa woo jamaa, Allaahu on liɓay waler maɓɓe, o bonna feere maɓɓe nden. Ɓay wano Abrahata ko wonnooɗo janfaade, Alla liɓi bote makko, o bonni feere makko, ɓe heɓi ko wi'etee kon halakuyee. E hollugol kadi, hiɗen ƴetta ɗon wonde gere lannataa hakkunde moƴƴuɓe ɓen e bonɓe ɓen, hakkunde Alla e ayɓe makko ɓen, e yimɓe Alla e ayɓe Alla ɓen, ɓe gere mun lannataa haa ñande neeɓi ko fuɗɗi. En ƴettay ɗon tasakuyee wonde ko Alla tigi mawnini suudu makko ndun, ko ɗum waɗi so halki fokkituɓe arde ɓen, o accaali yimɓe ɓen piirida e maɓɓe, ko kanko tigi itti colli ari halki ɓe. En annday ɗon kadi, en ƴettay wonde e ko ko waɗi e Ashaabul Fiil, ɗum ɗon wontanno ɓe taariika mareteeɗo, ko waɗi o ɓe inna ko wannoo Aamul Fiil, ko ko wannoo Aamul Fiil. Ko e nden hitaande ɗon non Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinaa, tawi ko fii reenugol nokkuure ka o wonata ɗon, ka o jibintee ɗon, e teddungal mawɓe makko ɓen Allah waɗiri ɗum. Ɗum ɗon fof ko hen ɗum ko teddingol Nulaaɗo meɗen on. Ɗum ɗo ko waɗi ko adoo jibineede. Hara en aray e fii jibineede makko on, en raɓɓinɗinto ɗon tun fii ko aduna, ɗum ɗo fof ko adoo jibineede waɗi. Haray jibineede makko nden, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, wano wowlirɗen ni ñannden, ko kanko ɓuri fof teddude dambe, ko kanko ɓuri fof timmude jikku, ko kanko ɓuri fof timmude tagu, ko kanko ɓuri fof moƴƴude ŋari. Annabi Yuusufu e maneede ŋari muuɗum, o ittataano Nulaaɗo Allah ka kolɓule ŋari. Hari Nulaaɗo Allah eɓɓondiraa e Yuusufu ŋari. Ko woni, Allah kan ƴetti mirin, suddi ŋari Nulaaɗo kin, rewɓe ɓen fitinoraali mo. Yani rewɓe ɓen heɓaali fitna e makko, parce que ɓe waawataa mo hay ndaarude. Annabi Yuusufu kan, tawi kin ɗon ko wiyetee kon mirin, marayɗo ŋari kin, waɗaaka e makko, ko ɗum waɗi si rewɓe ɓen fitnini e makko kanko Yuusufu. Allah, Nulaaɗo on kan, rewɓe ɓen heɓaano fitna e makko, parce que hari Allah no ƴetti mirin suddi mo, rewɓe ɓen heɓataa fitna e makko, gooto sustaa mo e ndaaru. O wi'i kanko Nulaaɗo, Allah suɓi e yimɓe ɓen fow Bani Ismaa'iila. O suɓi e nder ɓen ɗon, o suɓi e nder ɓiɓɓe Annabi Ibraahiima ɓen Ismaa'iil. O suɓi e nder ɓiɓɓe Ismaa'iila ɓen Bani Kinaana. O suɓi e nder ɓen ɗon ɓen kadi Quraysiyankooɓe ɓen. O suɓi e nder Quraysiyankooɓe ɓen kadi Bani Haasim. Allah non suɓi mo kanko Nulaaɗo e nder Bani Haasim. Anndi ko suɓaaɗo suɓita. Ko ɗum waɗi si mawɓe men ɓen toujours si no firde fii Nulaaɗo non ko ɓe yennayno tun ko suɓaaɗo. On suɓaaɗo ɗon ko faandaa ko suɓaaɗo ka dambe, suɓaa e hakkunde tagu ngun fii giggol ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray dambe Nulaaɗo ɗen ko yewtaa fii muuɗum kon haa ka Adnaan, ɗum ɗon no selli ken, hadiise on no ka Sahih al-Bukhari. Amma ko feƴƴi kon ka Adnaana yahi haa e Ismaa'iila, e ko feƴƴi kon ka Ismaa'iila yahi haa ka Aadama, on ɗon taariika fii ɗen ɗon dambe fottanaaka fii mum. Ko fottanaa ko haa ka Adnaan. Ɗum ɗon ko ari ɗum ka Sahih al-Bukhari, dambe makko ɗen ko Muhammad ibni Abdillah ibni Abdil Muttalib bun Haasim bun Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab bin Murra bun Ka'ab bun Lu'ay bun Ghalib bun Fihri bun Malik ibni Nadr ibni Kinana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyas ibni Mudar ibni Nizar ibni Mi'ad ibni Adnan. Haa ɗon dambe ɗen no fotta. Ibnul Qayyimi no yaltini ɗum ɗon, Imaamu Bakhawi no yaltini ɗum ɗon, oo ɗoo hadiisa no yalti kadi ka Sahih al-Bukhari. Amma ko feƴƴi ɗon kon yahi haa ka Ismaa'iila, e ko feƴƴi kon ila ka Ismaa'iila yahi haa ka Aadama, no ari ka Ibnu Hisaami, kono fottanaaka. Ɗum ɗon fof no jiiɓondiri, no tawi goɗɗum goo no ukkondiri e ko ari e defte Alyahuudiiɓe ɓen, tawa ƴettataake. Ko ɗum waɗi dambe ɗen ko haa ka Adnaana ƴetteten, ko lutti kon dow ton fof mum, en fankay tun, parce que haray timma. Kono non, en sikkitaaki si Ismaa'iila ko maama soro makko, sabu na Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, kanko ko ɓiɗɗo hirsaaɓe ɓen ɗiɗo, ɗum ko Ismaa'iil e Abdullah. Haray sikke alaa wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko taaniraawo Ismaa'iil, ko taaniraawo Ibraahiima, haa hewtoy ka Aadama. Kono façon no yaari non ila ka Adnaana heɓi dow ton, jolokowal dambe ɗen, ɗum ɗon fottanaaka. Ko fottanaaka kon non haray haanaa yewteede, yo yewte ko fottanaa kon haa ka Adnaana, ko woni dow ton kon accire e anndal ngal Allah no jolkondiri, no waɗi jolokowal. Dambe ɗen no waali, no anndaa, kono fottanaaka no ɗe ardi non. Ko o heɓi o, o heɓi o, o heɓi o, haa hewtoy ka hewta ton. Si tawi woopondirii tun ka yimɓe taariika, koko selli kon tun hattetee e muuɗum, ko lutti kon dow ton wiyete tun Allahu aalam. So hattee ɗon, haray dambe Nulaaɗo ɗen ka Adnaana fottanaa, ko lutti kon en inna e Allahu aalam. No fottanaa non wonde ko o taaniraawo Annabi Ibrahim, Annabi Ismaayil, ko ɗon iwdi makko ndin yahi. Haray o wi'eteeɗo Abdullah, tawi ko kanko woni ɓurɗo yiɗeede e ɓiɓɓe Abdul Muttalibi ɗen. Ɓay o daɗii hirseede, Abdul Muttalibi immii kisan, yahi jombani mo suddiiɗo ɓurɗo teddude e suddiiɓe Quraysiyankooɓe ɓen, on woni neene Aaminat. Ɓay woni hirseede on daɗirii mo, Abdul Muttalib yahi kisan jombani mo neene Aaminata bintu Wahab. Neene Aaminata bintu Wahab, ɓay o jombii mo, tawi kanko ɓuri teddude e sonnaaɓe Makka ɓen fewndo nden ñande dambe, ko kanko ɓuri ɓe tiiɗude teddungal. Tawi on ɗon ko Aaminatu bintu Wahab ibni Abdi Manaf ibni Zuhra ibni Kilab. Ko ɗon maamatorooɓe maɓɓe ɓen fotti ka neene e ka baaba. Ɓay wonii ɗen, o ƴettii sawdu ndun, ben makko feƴƴini kisan, tonngaaki. O yahi Madinatul Munawwara ka kawraa e makko jeyaaɓe ɓen e Bani Abdin Najjar. Bani Adiy ibn Najjar, ɓay o yahi ton ɗen kanko ben Nulaaɗo on Abdullah, hiwroyagol kawra e makko ɓen Madina, o feƴƴini ton, o wattinaa kadi ton. E jaka Allah no muuyi ɓiɗɗo makko on kadi ko ton wattinoyte. O feroyay, o yaha, o sinca ton diina kan, kan kadi o wattinee ton. O yahi ton, o feƴƴini ton, tawi sonnaajo makko on jibinaali taw. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o maakayno toujours, so o lanndaama fii makko, o wi'a, "Ana da'watu abi Ibrahim." Min dey ko Allah jaabini du'a ben an Ibrahima e an. Ko Annabi Ibrahima du'inoo kon, o inni aaya on no ka suratu Al-Jumu'a, "Wab'as," onno, "Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi." Wo Nulaaɗo maaki, ko min woni on du'a mo Annabi Ibrahima du'inoo. Allah jaabini ɗum ɗon. "Wa busra Isa," ko mi welo welo ko Annabi Isa weltinirnoo kon yimɓe ɓen, o yeetii ɓe wonde awa miɗo weltinira on annabaajo no arde wi'eteeɗo Ahmad, ko min woni on. Ko mi koyɗol yumma an ngol, yumma makko kañum kadi hoyɗuno, goɗɗum no yalti e makko, annoora jalbuɗo, ɓay o yaltii, on annoora ɗon ɗen jalbini haa hewtoyi e leydi Saami ndin, hay busra kuɓeeje ɗen fof yaltiti. Ɗiɗo tati Nulaaɗo Allah maakayno ɗiɗo toujours, min dey ko mi du'a ben an Annabi Ibrahima, ko mi welo welo mo Annabi Isa weltinirnoo on, ko mi koyɗol yumma an ngol kadi. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, irhasaatu makko on ko fuɗɗii, ko harii mo ka reedu yumma makko, yumma makko heɓaali muuseendi few, ko debbo reeduujo heɓata muuseendi e ɓiɗɗo muuɗum. Ko ɗon fuɗɗii anndaade wonde goɗɗum no e o boobo. Boobo mo neene muuɗum muusaaka ŋata, neene mum anndaali no reedi, neene mum anndaali huunde e tampere ko debbo heɓata. Ɗum ɗon fof tawi Allah no hisini sonnaajo on, yumma Nulaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, fii teddingol ko woni kon ka teeke makko. E hoore ko o hoyɗi kon, kon ko o hoyɗi ɗon, ɗum ɗon fof ko jeyaa ɗum e mu'jizaaji aren. Haray ɓay o jibinaama, muyninɓe mo ɓen ko Ummu Ayman attii mo muyninde ɓaawo neene makko. Ɓay neene Aminata muyninii mo, ko Ummu Ayman attii mo muyninde. Ummu Ayman non hari ko korɗo Abdullaahi, yani ko kurkaadu Abdullaahi ben Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallama, ko on adii mo muyninde ɓaawo neene makko. Yiltii kadi Suwayba al Aslamiya, on kadi muynini Nulaaɗo. On kadi hari ko korɗo Abu Lahabi. On korɗo Abu Lahabi, hakkee ko Abu Lahabi yiɗunoo Nulaaɗo on, teddinnoo fii makko, atto annabaaku ngun arde, Suwayba ɓay yahii hollitii mo awa ko teddungal mon Aminata jibini, wo ko boobo hennu ngo jibini, wo ko boobo gorko. Abu Lahabi inni ɗon kisan mi rinɗinii ma. Tawi non fewndo nden ñande rinɗingol maccuɗo maa korɗo, ko si tawi o tii bonni bonnire tiiɗunde tun fawoo mo, hakkee ko ɗum hitti, parce que nafa maɓɓe on no tiiɗi nder ton. Ko a yeeyay, a okkitiray, a suray, a golliray, a gollinay. Hakkee ko o weltii kanko Abu Lahab, o wi'i kisan mi rinɗinii ma. O rinɗini ɗon Suwayba kisan. Suwayba on kadi, korɗo Abu Lahabi, ko jeyaaɗo e muyninɓe Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si ɗum ɗon non feƴƴi, Halimatu Saadiya muynini mo non goonga on. Hari ɓeeɗa fof muyninii mo, si Halima hendii mo non muynini. Kono ko ɓay ko kanko e Halima ɓuri neeɓidude ka muynan, ko ɗum waɗi si ko on ɗon ɓuri lollude fii muyninɓe Nulaaɗo Allah ɓen. Buy raɓɓinɗinto ɗon tun inna ko Halima muynini mo, kono hari ɓeeɗa muynini mo. Neene makko jibinɗo mo on, Ummu Ayman, korɗo ben makko on, kañum e Suwayba, korɗo Abu Lahabi on nun, ɓee ɗoo fof muynini Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, si Halimatu Saadiya ƴetti mo non muynini. Halimatu Saadiya, kanko tigi o sifoto ko jeyaaɗo e gorol no wi'ee Bani Sa'ad, e leydi pottiindi Makka, hari ko ka buruure ndin ɗon kontete. Hari Arabuuɓe ɓen no mari aada, heɓaaɗo ka saare wo, ko o muynintee ko ka fulawa. Parce que ɓe anndi ko ka fulawa henndu laaɓundu woni, ko ka fulawa ɗenngal laaɓungal woni, hooti ekkitoo ton ɗen wowlugol ɗenngal makko ngal, o ɓowla ɗenngal laaɓungal, aranaa ɗenngal jillungal. O ekkitoo ton kañum kadi heɓugol henndu e ka yaadi o jinda, o fija ton, o ekkito gurdam pulawaɗa. Sabu na neɗɗanke toujours, sa wattani yiili aduna on fof, yimɓe soobeɓe ɓen ko ɓuri kon, haray ko ka fulawaji ɓe ne'i, hay si tawi ko ka saare ɓe heɓa. Haray ko ka fulawaji ɓe ne'i. Ko ɗum waɗi wano Arabu ɓen hari kala heɓaɗo ka saare, ɓe ƴetta mo ɓe naɓa ka fulawa, ko ne'oto ton kon ekkita mo wakkilagol, ekkita mo yangi, ekkita mo wuurugol ngurdam hendu naturel, ekkita mo kañum kadi eltagol e piiji buy ko eltototo e muɗum. Pay kun fulawa kun duuɓi 5, si kun waawi gollude ko pay kun saare kun duuɓi 10 wawata gollude. Par ce que eltagol ngol, eɗen anndi pay kun fuɗɗa e soggude sarin, hara ko kun duuɓi 5, kam en ka. Yahay teenoya dongal leɗɗe hara ko duuɓi 6 ma 7. Yahay kara, yahay wuro, yahay remugol. Sogga, golla e piiji ɗin fof muɗum hara ko ka pay kun yaaga. Wowla kadi haala laaɓuka, ka tawata jilla. Pay kun si tawi nehaaki e fulawa, ko geraawo so wowli pular, anndoto nan iwruɗo fulawa o wowli. Ko geraawo o jillay ton. Tawi Arabu ɓe no mari on aada heɓaaɗo ka saare o, ko ɓe ɓe naɓano mo taw fulawa, o ekkito ton, o elto, so ara non o wona ka saare. Hawrondiri non, Halimatu Saadiya rewɓe ɓen immoto non, ɓay ɓe heɓayno jawle e mum, ɓe heɓa keyeeji buy, ɓe heɓa neldaaji. Rewɓe ɓen iwi ka Bani Saadi ton, ɓen ari Makka ɗaɓɓugol ɓiɓɓe muyninteeɓe. Hewtuɗo ka muynina tawi heɓi ɓiɗɗo o, tawi fewndo ɗon enɗi makko ɗin no tuɗi, aray ka saare ɗin na jonnelan muyninteeɓe ɓen, iwa ɓen ka fulawa, yaha tigi fii yo ɓe heɓu jawdi e muɗum. Ɓe ari non, ɓe ɗaɓɓi muyninteeɓe ñallal ngal fof ɓe ɗaɓɓude. Yimɓe ɓe o ardi ɓen fof heɓi. Arɗo landi fii Muhammadu o, ɓe na e oɗo dey ko alyatimaajo o mara baaba. Yimɓe ɓen non no anndi mo ala baaba heɓata ko okkoran ɓe goɗɗum. Jama on ko goɗɗum woni ɗaɓɓude. Wona fii tun muyningol, ko ɓe heɓu goɗɗum. Ɓe anndi non mo mara baaba ala ko okkoran mo goɗɗum. Ɓe ni e ko alyatimaajo ni, oɗo ala ko wallito e ko okkora en. Jooni non accen on ɗon non. Jama on fof acci ɗon boobo. Ɓe hayli ha Halima tigi ari, tawi boobo on, ɓe inni o fuɗɗimo ƴettude tun, ɓe inni e ko alyatimaajo, o acci ɗon o yehi. Kono jaka tawi ko kanko Allah marani boobo on. O hayli ñallal ngal fof, o heɓaali. Tawi ko kiikiiɗe non woni hootude ka makko, o hersi immagol hoota fof, heɓi muyninteeɓe si wona kanko, kanko o heɓaali boobo ko muynina. O inni, "He, tigi tigi on, yo mi yaha mi ƴetta wa alyatimaajo, yandi non gasa Allah waɗa barki mum, mi ƴetta on." O immi, Allah soggi mo, tawi kanko marana on alyatimaajo, o ari o ƴetti boobo. O ƴetti on ɗon, o yahi, o inni, "Mi wakkilike fii kala ko alyatimaajo, mi yondinike, mi ƴetti Allah." On sa o ƴetti Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o fokkiti. Kanko tigi o sifi, o inni wo, o fuɗɗi yi'ude barki Nulaaɗo kin ka o ƴetti mo ɗon. Wo ɗo yo ƴettu mo, tawi ɓiɗɗo makko mo o wondi on, mo woni muyninde fewndo ɗon on, alaa ɗaanaade. Fewndo ɗon ɗen tawi heege no woodi, rewɓen alaa heɓde ko ñaama, enɗi ɗin alaa tuɗude moƴƴa, boobo hoy koye kara han woni ɗaanorde, alaa heɓde ko ñaama. O ƴetti boobo on tun nde o maɗɗinirnoo mo endu makko ndun, enɗi ɗin fof heewi, on ɗon alyatimaajo on muyni haa haari, ɓiɗɗo makko mo joginoo on muyni haa haari, enɗi ɗin totti fuɗɗi non yuppaade. Ɓe fof ɓe haari kono enɗi no yuppoto. O inni he, wo ko ko mi ƴetti ɗo, ɗum ɗo mi fuɗɗi yiide ki sans changement. O fuɗɗi ŋalɗude ɗon kanko tigi, o welti kisan, o anndi ko huunde barkinaande o ƴetti. O holliti moodi makko, o inni he, ɓiɗɗo an on, enɗi ɗin tuɗi kisan. Laati moodi makko inni ha, miɗo tanƴini en ƴetti e ɓiɗɗo barkinaaɗo, ɓiɗɗo barkinaaɗo. Haray barki Nulaaɗo kin juuri e Halimatu Saadiya. Kin ɗon barki feeñi e piiji ɗin fof. Ɓe immi ɓe ari tawi dammoy maɓɓe, e gelooɗi maɓɓe, e be'oy ko ɓe mari, ko ɗum ɓe ɓiraynoo ɓe ñaama, ɓe yara. Ɓe ari tawi huɗo alaa, ko ñaame alaa, hiɗi fooƴi, ɗi fof majji, ɗi hori. Ɓe aroyi, moodi Halima on ari, ɓay ɓe hewti, o ari o inni yo ɓiru, ngelooba mban ma o ɓira. honno wiyetee dammol kol maa mbeewa mban, nde o meemirnoo enndu ndun, yuppi haa ɓirdugal ngal heewi, ɓe pottini ngal ɗon, ɓe addi gonngal kadi, e enɗi beyi ɗin yuppi haa ɓirduɗe ɗen fof heewi, ɓe yari ɓe fof maɓɓe, kawtal ngal fof kañum kadi heɓi. Ɓe anndi he ko barki juurike. Dammi horinooɗi ɗin fof iwi ko horii kon. Yiltii kadi mbagun kun ɓe ardunoo kun ko mbagun ndeyun. Ko ɗum ɓe innaynoo attaan. Attaan ko mbabun ndeyun, himaar ko mbabun ngurun. Tawi non ko mbabun ndeyun ɓe ardi. Ko ɓe arata bimbi, mbabbi ɗin fof acci ɓe. Tawi kamɓe ko doy ɓe woni yaarude, parce que ko babun horii kun tampu kun. Ko ɓe hootata kiikiiɗe, mbabun kun yaari wa fiise. Attinooɓe ɓe yaltude fof no hootude, mbabun kun feƴƴitii ɓe fof, ɓe attoyii fof ka leydi maɓɓe. Ɓe fof ɓe daro, ene, Alima, ko honno waɗi? Ene, ko honno waɗi? Min nganndaa ko honno nanngi kun ɗo. Si a ƴettii jooni oto koro on, tafaa kun ɗo haa aɗa fokkiti ɗo maamu, ɓe zippuje hese fof muɗum ɗon fokkiti, ɓe fof ɓe yaha ka yahugol ɗo haa e Kindiya, hara ɓe fof ɓe feƴƴiti ma, ɓe fowtoyto haa, kono ka artoygol, feƴƴitoɗaa ɓe fof, ɓe sika ko avion woni arde ɓaawo maɓɓe, ɓe fof ɓe ŋalɗi. Annda ko boobo on, ko ɗum ɗon addi ɗum ɗo fof. Haray ko wiyetee kon barki, wonaa sama kala. Barki kin ko Allahu subhanahu wa ta'ala on okkata. E nder ɗum ɗon, oo ɗoo alyatiimaajo heɓi darsu makko on heɓi e nder ɗum ɗoo fow, fii yo anndo Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama immorde makko nden ko huunde mawnunde. Karamokooɓe siira ɓen no sifii, wo ɓay o jibinaama o futtu tun, ɗoo yo futtu ka jibineede, jibineede makko, soorooru Kisiraa ndun, yimɓe honno wiyetee Faarisi, lamɓe maɓɓe ɓen no marnoo soorooji ɗi yahaynoo deekji buy, tawi ɗum fow no teddinaa, no seninaa, jibineede Nulaaɗo on, ɗum ɗon ɗi fow ɗi altondiri ka leydi, ɗi fow ɗi joori. Wano soorooji 14 unondiri ka leydi, fof ŋalɗi ari e ƴeewugol, ko honno waɗi, ko honno waɗi. Ɓe anndi he diina maɓɓe kan memminaama. Goɗɗo jibinaama, oo ɗoo yirbinay diina maɓɓe kan. Ɗum ɗon kadi ko jeyaaɗum e maandeeji irhasaatu nubuwa, en janngoyay ɗum yeeso tuma aroyɗen e mu'jizaaji Nulaaɗo ɗin. Fewndo ɗoo ko rewgol e mun tun feƴƴa, mu'jizaaji ɗin nde ɗen aroya e majji, en yewtoyay fii muuɗum seeɗa. E nder ɗum ɗon kañum kadi weendu saawata ndun ɓeeɓi. Tawi ndun ɗon kadi haa hannde nanaaka ka ndu ɓeeɓi. Yiite majuusiyankooɓe ɓen ɗaani. Tawi ka nge huɓɓanoo hiɓe rewde nge, haa hannde nge ɗaanaaki. Nden ñannde ngen ɗon kadi a sikkay ndiyan iwi ka kammu ari ɗannini nge. Ɗii ɗoo piiji fof ko waɗi, e ɗum ɗon fof tawi woni ko ŋalawu ni. Ɗum fof ko jibineede Nulaaɗo on waɗi ɗum ɗon. Ɓay non Halima jogike oo boobo e nder duuɓi 2, tawi aadi ko o duwaa mo muyninde kon timmi. O ƴetti mo onsay ka baadiyatu Bani Sa'ad, o fokkiti artirde mo Makka, parce que ko aadi. Kamɓe hari ɓe fijirtaa aadi. Bon, ɓay o fokkitii mo artirde, kono tawi ɓeynguure makko nden fof faalaaka yo oo boobo yahu hannde kadi, sago maɓɓe oo boobo ko lutti tun e juuɗe maɓɓe. Kono tawi ɓe nafta mo fii aadi ndin, ɓe ƴetti mo ɓe artiri Makka. Ɓay ɓe hewtii Makka, ɓe holliti neene makko wonde men artirii boobo on fii aadi ndin. Wo kono men torike ma, accu jonnitaa men mo men yaada e makko. Aminata inni fii hennu. Ɓe inni e meɗen faalaa yo o wonu ka amen, sabu na Makka ɗoo ñabbeloy koy no woodi ko nanngata boobo, accu yanni men hootida e makko fii wota ɗum nanngu. Annda ko barki makko kin ɓe faalaa, ɓe faalaaka seedude e makko. Onsay ɓe jeeji ɗon Aminata haa o jetti. O inni jooni a yaade e makko. Ɓiɓɓe ɓen fof ko duuɓi 2 naɓetee muyningol, kanko o naɓaa ɗin duuɓi 2, o artiraa kadi o wonti ton duuɓi 4. Himo ton. Ɓe geri haa ɓe jeeji, ɓe natti mo ka Bani Sa'ad, o woni ton kañum kadi ɗin ɗon duuɓi 4 fof. Ɓay ɗin duuɓi 4 timmi, timmugol duuɓi 4 ɗin, Imam Muslim filli, immorde e Anas ibn Malik, hadiise no ari, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama no yalti ñande goo no fijidude e paykoy koy ka yaasi, ka baadiya, ka buruure, himo yalti himo fijida e maɓɓe ɗum. E nder ko ɓe fijata kon tun, goɗɗum ari, jilii Nulaaɗo on e hakkunde maɓɓe. Wa ciilal ni, tifii mo, wallini mo, seeki ɓernde makko nden, yaltini ton ɗen tankere ɓaleere, toɓɓere ɓaleere, looti haa laaɓi, watti, ño'i. Ɓe fof ɓe dogi, ɓe inni, "Muhammadu waraama, Muhammadu waraama." Ɓe dogi, ɓe yehi, ɓe yeetoyi Halimatu Saadiya. Nulaaɗo maaki, e o hadiise Muslim, ko kanko tigi Nulaaɗo fillitii, Anasi nani, fillitii kañum kadi. O wi'i o Jibriilu arananno, tawi meɗen fijidude, meɗen paykoy koy. O ƴettinu mi, o liɓin mi. O seeki ɓernde nden, o yaltini ton ɗen toɓɓere ɓaleere. O inni wo ko ɗum ɗo woni geɓal seytaane ngal e ma, o bugii ɗum ɗon. O yiltii, o watti ɓernde nden, o looti nde e pileetiwal kaŋŋe. O lootiri ndiyan Zamzam, o yiltii, o noti ka wonnoo ɗon, o ño'i haa moƴƴi, o watti ka pilaasi mum, o ño'i. On sa'i, paykoy koy dogi ari yeeti Halimatu Saadiya wonde Muhammadu waraama. Ɓe dogi, ɓe yahi, ɓe tawi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, tawi o wonti ka o wonnoo ɗon. Ɓe tawi kono couleur makko on no wa'i wa si tawi ndoondi no e muuɗum, batte ko yani kon o immintina. Anasi maaki wo batte gaaraaji ɗin, mi yi'ayno ɗum ka ɓernde Nulaaɗo Allah, tuma o itti conci makko ɗin fii mi yi'a ɓernde makko nden, mi yi'ayno batte mum, parce que ko Anasi wonnoo boydiijo Nulaaɗo, yanganii ɗum o duuɓi 10, ɓay tawi neene makko e ben makko e heɓaali ko nelda Nulaaɗo, o inni jooni mi addaniima kun paykun, ne'anan kun ɗo jooni on ɗon gollani. O gollani Nulaaɗo ɗin ɗon duuɓi 10, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam du'anii mo, o inni googo on wota Allah waɗu haa wota ñiiƴe makko ɗen solu few. Yo Allah ɗuɗɗin ɓiɓɓe makko ɓen, yo Allah ɗuɗɗin jawdi makko ndin. Ko ɗum o mari ko okkola. On du'a Nulaaɗo jaabi e Anasi, o wuuri duuɓi 120, ñiire makko solaali. O heɓi ɓiɓɓe 100. Kanko tun o heɓi ɗum ɗon yalti ka keeci makko. O heɓi jawdi hay so o yeeyi kaaƴe ɗe marsiray wa kaŋŋe. O heɓi jawdi o ɓuri yimɓe Madina ɓen fof. Tawi neene makko e ben makko inni menen men heɓaali ko men waɗana Nulaaɗo, menen kadi men ƴetti kumpay kun ɗo men addi o Nulaaɗo ne an men. Yo o wonu kurkaadu Nulaaɗo, o kurkanii Nulaaɗo ɗi duuɓi 10, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama du'anii mo. Ɓay o du'anii mo, o juuti ngurndan ɓuri sahaaba en buy, o heɓi jawdi ɓuri fow, ñiiƴe makko solaali haa o maayi. Tawi o heɓii ko ɗaɓɓetee kon, ko ɗum waɗi goɗɗo o heɓu du'a. So o heɓii du'a, haray o heɓii ko ɗaɓɓetee kon fow. Haray o Anasi, o maaki o yi'ayno batte gaaraaji Nulaaɗo ɗin, ko ño'aa kon ɓernde makko nden ka ɓernde makko. On sa'i Halima ɓay yi'ii ɗum ɗon, ɓe fow ɓe huli. Ta taw hara ko jinna, maa seytaane jokki o boobo, ɓe heɓa tanaa, ɓe kutii mo on sa'i, ɓay o heɓii ɗi duuɓi 4 ɗum waɗi, ɓe dogini mo on sa'i, ɓe natti mo Makka. Ɓay ɓe natti mo Makka, on sa'i Halima ari yeeti neene Amina, o inni, "Ee, men artirii boobo." Wo on artirii mo? Wo hii. Wo ko hen ɗum waɗi? Wo hari ɗon jeejude lan yo naɓor mo, jooni non on artirii mo. Ɓe inni, "A, men aamu, men taw tun yo men artir mo." Wo e, koni laaɓanee lan. Wo on hulan mo jinna, kaa on hulan mo seytaane? Ɓeya fanki. O inni, "A, mi yeeto on huunde wootere, o boobo an. Seytaane ɓadataako mo. Ko mi jibinta mo, mi hoyi ɗum huunde kaari e huunde kaari. Seytaane ɓadataako o." On sa'i non ɓe feññinani mo ko feƴƴi kon. Tawi ɗum kadi ko mu'jiza goo, ka paykun yaagal, Nulaaɗo Allah, Allah heblu mo law. O hebli mo fii yo seytaane dogu mo few, tawa e geɓal seytaane, seytaane no mari geɓal e ɓernde wonɗo o wonɗo. Kala goɗɗo no mari seytaane mum seeɗa. Ko muññi o, ko ɓutti o, seytaane no e makko seeɗa. Ɓernde makko nden wulay, seytaane yaagal ara e makko. Hay hakkunde makko e neene makko, hay hakkunde makko e baaba makko, hay hakkunde makko e ɓiɗɗo makko, hakkunde makko e wonɗo o wonɗo, seytaane ara e hakkunde maɓɓe, o seytina, o ɗumanno. Nulaaɗo non Allah ittu geɓal seytaane ngal e makko ila ka boobo yaagal. Heblugol mo ngol fii nulal ngal. Ko ɗum waɗi, o wuuri Makka ɗon, Allah reeni mo, o reenidi mo e annabaaku ngun ila ka boobo yaagal ado ngu arde, o reenidi mo e cellal ngal, o sujjanaali sanamu e hoore ko ɗum tun wonaa reweede fewndo nden ñande Makka, ko ɗum woni soobe, ko ɗum tun jokka. O sujjanaali sanamu E hoore ko tawi ɗum ɗon kon fof, njano e tosoo ko no jokki ɗum Nulaaɗo ka booboyaagal, o waɗaali ɗum hay nde wootere, o waɗaali ko boni hay nde wootere, o fijaali fijindaaru paykun hay nde wootere, ko waɗi hari Allah prépari mo ila law, geɓal seytaane ngal ittaama e makko. Laati o woni ɗon, ɓay o wondi e neene makko kañum kadi haa o heɓi duuɓi 6. En anndi ko duuɓi 4. Ko ɓay o heɓi duuɓi 4, o artira, o itta ka Halima. Ko on say haadisa siqqi sadri on waɗi. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, o wondi e neene makko haa o heɓi duuɓi 6. Ɓay neene o heɓi duuɓi 6, neene makko ƴetti mo, kanko e Suwayba, ɓe fokkiti Madiina yahugol juuroyoo ben makko. Seedee jikke no woodunoo ila law. Fii ben makko maayi, jooni paykun kun njanɗi kun heɓii duuɓi 6, neene makko Aaminata ƴetti mo Makka, yo ɓe yahu Madiina, kañum e boyɗiijo maɓɓe on, ɓe immoo ɓe yaha ɓe juuroyoo qabru ben makko on Madiina. Fii yo ben, paykun kun yi'u qabru ben muuɗum on. Ɓay ɓe yahi juuragol qabru ben makko on, ko ɓe artata, ɓe ari haa Abuwa. Abuwa ko pilaasi hun wonkun hakkunde Makka e Madiina. Ɓay ɓe hewtii ɗon, neene makko Aaminata feƴƴini ɗon. On say Suwayba ƴetti boobo on artiri Makka. On ɗon wattina Abuwa ɗon. Jooni non e hino, hinaa neene woodi, wonaa baaba. E hin ko paykun kadi haa jooni ko mo duuɓi 6. Kono tawi ndenka Alla kan no ɓuri neene, no ɓuri baaba. Hollugol wonde mo maraa neene, maraa baaba no gayna. Marɗo neene e baaba no ronka gaynude. Ko Alla woni gayninde. Neene makko maayi, ben makko maayi, on say non maama soro makko ne'i mo, Abdul Muttalib. Tawi jooni ko on ɗon wata mo dankaade. Abdul Muttalib e maama soro makko, on ɗon ne'i mo. E nder ko ne'ata mo kon, hari Abdul Muttalib ko gorko mawɗo teddinaaɗo. Quraysiyankooɓe ɓen fof no teddini mo, no accani mo. Tawi himo mari pilaasi ka o jooɗotoo ka haram, ka Kaaba, gooto suusataa ɓadaade on pilaasi ɗon, ko ka lanɗo on jooɗotoo ɗon. O yahayno, o ƴetta Nulaaɗo Alla, o joɗɗina mo ɗon, hara ɓiɓɓe makko njanɗuɓe ɓen fof no ɗon, gooto suusataa ɓadaade ɗon, kono ko Nulaaɗo Alla o ƴettayno, o joɗɗina ka pilaasi makko, o inna o, goɗɗum no yo. Tawi on tawi Islaamu ara, ko paykun wona wonda, kono tawi e nder maandeeji maɓɓe ɗin, e nder ko Alla okkata kon julɗo annoora yi'ugol goɗɗum maandito, annda fii muuɗum wowla ko wiyetee kon faraasa, tawi Alla no okki ɓe ɗum, o inni o boobo, goɗɗum no mari e o. O ƴetta mo, o joɗɗina moggo makko. Haa hannde, sifa nden moƴƴere e on anndal hikma e on annoora lannataa yimɓe ɓen. No woodi yimɓe yi'ayɓe goɗɗo tun, Alla okka annoora ɓernde nden, o inna o, o wonoyay huunde kaari, wonoya non, wonira non. O wonoyay lanɗo. Maa oo ɗoo wonoyay ganndo, maa oo ɗoo wonoyay galo, maa o juutay balɗe, maa oo ɗoo wonday e yimɓe mum, maa wondataa, sifa non. Ɗum ko jeyaa ɗum e faraasa ko Alla okki yimɓe ɓen. Hari Abdul Muttalibi anndi e Nulaaɗo o ko boobo hun nii, kono o ƴetta mo, o joɗɗina moggo makko, o inni o, goɗɗum no soomi e o. Inna libni haada la sha'na. Goɗɗum no e o. Fii wota yimɓe ɓen kañum kadi faalte mo felte ko tawata kon o pottinay fof o ɓanna on ɗon, o inni o goɗɗum no e o. Wonoy ɗon ɗen haa o heɓi duuɓi 8. Ɓay Nulaaɗo Alla heɓi duuɓi 8, maama soro makko kadi Abdul Muttalibi on kadi feƴƴini. Jooni baaba alaa, neene alaa, maama soro alaa. Onsay Abdul Muttalibi ƴetti mo atto o mayde, o halfini mo bappa makko Abu Taalib. Abu Taalibe e ben Nulaaɗo on ko yumma gooto. Abu Taalibe, ben Sayyidina Aliya on, e ben Nulaaɗo Abdullaahi ko ɓe yumma gooto, ben gooto. Abu Taalibe non, on ɗon kañum kadi ɓay Abdul Muttalibi wasiike yo o ne'u mo, o ƴetti on ɗon o ne'i mo, o ɓanniti mo, kan kadi o teddini mo, o yiɗi mo, o yurmini mo ɓuri ko o teddini kon ɓiɓɓe makko ɓen fof. Tawi toujours ko ndenka Alla kan woni mo reenude. Yurmeende nden, Alla no waɗi e makko, kala yiiɗo mo yurminay mo, teddina mo. Tawi jooni kala yooruɗo ɓernde ɓattataako mo. Alla danndi mo yooruɓe ɓerɗe e mawnintiniiɓe e piiji ɗin fow. Abu Taalibe dankii Nulaaɗo on, yiɗi mo, yurmini mo, teddini mo, ɓanniti mo, Tawi kala ko o waɗata o tawnay Nulaaɗo, kala ka o yahata o naɓoray Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bon, tawi noon Abu Talib ko miskiino, mo maraa hay huunde. Kono Nulaaɗo Allah tawi ɓay o heɓii duuɓi 8, ko paykun ni, tawi kan kadi o watti aynoyde dammi yoɓee adda jonna bappa makko ko wallitora. Ɗaam, ko paykun mo duuɓi 8. Kono o fuɗɗike heɓude yurmeende ila law, o watti yahude jinda Makka, ayna dammi yoɓee, yanngoo yoɓee, teena yoɓee, juloo yoɓee, heɓa kaalise adda wallitora bappa muuɗum fii dépense. O ayni dammi, tawi ko ɗum o wallirta bappa makko. Annabaaɓe ɓen no fanɗi mo aynaali dammi, no jeyaa e hikma aynugol dammi ngol. Karamokooɓe ɓen no yaltini hikmaaji, Nulaaɗo no maaki, "Ma ba'asa Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Wo Allah nulaali annabaajo hay gooto si wonaa o wonii aynoowo dammi. Ko immorta ka cukaaku makko ko aynugol dammi. Onsay Nulaaɗo maaki, "Wa ana kuntu ar'al ghanama li ahli Makka ala qararib." Wo min kadi hari ko mi aynaynooɗo dammi, mi aynanayno yimɓe Makka ɓen coggu mbuukoy seeɗa, tammahoy, diinaaruhoy, ko ɓe yoɓatammi, mi wallitora bappa. Onsay karamokooɓe ɓen wi'i wo no jeyaa e hikma ko annabaaɓe ɓen ayniri dammi. Annabaajo o alaa mo aynaali dammi, anndinagol muñal. Sabuna aynugol mummunte ila bimbi haa kiikiiɗe, ɗum ko muñal tun watta ɗum. Sinaa ɗum hooti wakkilataako ɗum. Bon, hooti dammi non no neeɓiti, no komiɗi, no ɓutti, no muññi. Kala ko wi'eteeɗo goɗɗo ko muññiiɗo, ko ɓe innata kaari ko baali. Parce que ɗum ɗon no anndidaa e muñal. Bon, e ekkitagol yankinaare. Haray toujours golloowo, aynoowo dammi, haray toujours ko yankinii ɗum. Aynoowo toujours no yankinii, yaaray kadi yaari wo, jindida e majji kadi jindata wo, kurkanooɗi ɓannana ɗi ñaamete e njaram. Ekkitoo kadi cuucal, sabuna aynoowo haray himo tijjii kulle ñanfenji nde arata yana e makko, himo tijjii mbolle nde yanata e makko, himo tijjii piyooje e caapaali nde yanata e makko. Jooni noon, si tawii o suusaa reedu, o aynata. Oti anndinoto ɗum ɗon fof. Oti anndinoo kañum kadi yurmeende, sabuna si dammol kol nawnii, maa koyngal makko helii, maa ɗum alaa ɗum ɗum helii, maa ɗum kol heɓii problème ngo e yilmugol, a yurminay kol. Ɗum ɗon fof no e hikma aynugol ngol. E yiɗugol kañum kadi ɗaɓɓere nden, hara ko lakkere tiinde oti nden o ekkitorta fii ɗaɓɓere nden. Allah no wawnoo alɗinde annabaajo makko on, hara naa yo aynu dammi. Himo wawnoo alɗinde mo, hara wonaa yo njulo. Kono toujours ko ekkitugol oti kadi yanngagol ɗaɓɓa fii yo wuuru lakkere muuɗum nden. Bon, e nder ɗum ɗon, Allah tawi no reeni Nulaaɗo atto o nuleede. Abu Talib, o ƴettuno mo, kanko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe yaadi wayaasi Saami. Tawi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama himo reena haa hannde o maaki, o eɓɓaali waɗugol ko boni ka paykun yaagal sinaande wootere. Tawi hiirde no Makka ɗon, jamaa on fof no yaade hiirde nden. Eɗen anndi hiirugol ngol fulawaa aranu. Nokkeeli ɗin fof si hiirde waɗi hino, keroona si noddanooma, maa ɗum ɗuma ko nanndi e mum, paykoy koy adotoo hewtude. Wattoo ɗon non rewɓe ɓen e woɓɓe goo kadi ɓe tawata fijindaaru no e hakkille muuɗum. Nulaaɗo maaki haa hannde o jiñaali yahugol ka hiirde waɗete ko woni paykun si wonaa nde laabiiji ɗiɗi. Ñannde goo tawi jombere no waɗde ɗon, yimɓe ɓen fof no mooɓii no yawde hiirugol ka jombere nden watta ɗon. Nulaaɗo kadi maaki nden ñannde kan kadi o yahay o hiira. Tawi ko paykun, o fokkiti o yahi hiirugol ngol, nde o naatirnoo ka hiirde, Allah werlii ɗon ngol e makko o ɗaani. O nanaali ko tappetee, o nanaali ko ŋaasetee, o nanaali hay huunde. Ko ɓay naange ngen tappii mo, o maƴi. Ko on saa'i o maƴi. Tawi Allah no reeni mo, o waawaali jentaade hay huunde e on paykun yaade. O wi'i o ñannde goo kadi o nani duffu no tappee. Duffu ko ko aywa tabaloy, no tappee maa ɗum no wi'ee, eɗen wi'a ɗum dunduru e ko nanndi e mum. o nani ɗum no tappe nokku goo maa ko wayi wa jimbehoy, o nani ɗum no tappe tun, o jiñi, o inni o yawa nden ñande kadi o ndaaroya. O yahi, o hewti ɗon ɗen kadi, o fuɗɗi jentaade tun, ɗoyngol yani e makko pat, o yani ɗon kadi o waali, o ɗaani, o finde o ɓay naange tappii mo. Ila nden ñande, o miijaaki yahugol ka hiiretee haa annabaaku ngun ari e makko, haa o noddi waajibi. Ɗum ɗoo fof ko hollugol Alla ko law hebli mo reenugol mo, fii wota o yanu e ko haqqaani. E nder ko Abu Lahab taalibe ƴetti mo kon yaadi e mum Saami, ɓay hari o yiɗaa mo accugol, kala ka o yahata o naɓoray mo. O ƴetti mo, o yaadi e makko Saami. Ɓay ɓe hewtoyii e nder ko ɓe yahata kon, tawi hiɓe marnoo annasaarankooɓe ɓen no mari karamokooɓe eggayɓe ka ca'e few, yaha ka buruure, waɗa ton soorohoy, maa waɗa ton yonngohoy, maa waɗa ton bugohoy, maa waɗa ton benteeji toowuɗi e hoore leɗɗe toowuɗe, waɗa ton bentehoy fii yo woɗɗito yimɓe ɓen, naɓora ko ñaama, naɓora ko huutora, wona ton weddoo, wona e rewgol Alla tun, ko ɓen ɓe innaynoo ruhubaan. Ruhubaan ko ɓen karamokooɓe weddotonooɓe ka buruuji, hara no waɗani ton hoore mum juulirkoy e soorohoy. E ɓen non hari on saa'i ɓe teddinaa moƴƴa. Ɓen wi'etenoo ruuɗiiɓe, pottiiɓe few buruure nden, iwi e saare nden, yahi wontiri ton, walaa haaju e huunde. Haaju mum alaa e cuuɗi labaaɗi, haaju mum alaa e otooje, haaju mum alaa e pucci e ko nanndi e mum. E ooti no wonde ton tun e nden buruure. Bon, goɗɗo non e ruhubaani en no wi'ee Bahiira, himo jooɗii ka soorohun makko tun, o haynii setewol no ara. Ɓay o haynike setewol ngol no ara, o haynii duulere no jokki ɓe. Si ɓe darike, nde daro. Si ɓe yahii, nde yaha. Si ɓe yiltitike, nde yiltitoo. A, ɗum ŋalɗini mo fota. Tawi o woowaa yiide sifa ɗum. On saa'i o acci haa ɓe hewti. Ɓe hewti moggo makko tun, o jippii kisan. O inni seteeɓe, accee hakke. Aree ɗoo, mi moƴƴinana on ñaametee, ñaamon, yewten seeɗa si feƴƴon. Ɓe inni awa, o moƴƴinani ɓe ñaametee. O inni yo ɓe yewtu seeɗa. Ɓe ari. Tawi ɓe ensalike, haa ɓe gayni on saa'i ko koytantoy ɓe waɗayno fii ensalagol. Ɓe haldi non yo ɓe accu Muhammadu ɓay on non ko paykun. Yo ɓe accu mo ka tantoy maɓɓe koy woni ɗon, ɗen o aynana ɓe dolle ɗen. Kamɓe ɓe yaha ɓe ñaamoya. Ɓe haldi non, ko paykun. Ɓe immii ɓe yahi, ɓay ɓe yahi ka ñaamugol, o yi'aali duulere nden. On saa'i o inni, e, on fow on ari? Ɓe inni, hii, men fow men ari. Wo, a, wo goɗɗo no lutti. Ɓe inni, a, ko paykun amen men acci ka dolle ton, yo ayno fii wota goɗɗo ar rewana ɗon. Ɓe o inni, a, kun paykun miɗo faalaa mo yiide. Ɓe inni, a, nulanee mo. Wotoode na ɗum ɗoo no hersinii, accon paykun kun aron ñaamugol. Ɓe inni, men naɓoranayno mo, wo kono ɓe inni, o, e on addorayno mo. On saa'i, paykun kun ari tun duulere nden jokki. Nde o hewtirnoo, o yi'i duulere nden, o jippii kisan, o salmini mo. Ɓe lanndii, a, a woowaa men defande ñaametee, meɗen woowi rewde ɗoo, ɓay ko laawol amen nii yahugol Saami, eɗen anndi rihlata sitaa'i wa sayfi, Makkankooɓe ɓen iwayno Makka yaha Saami soodugol maakiti, ɓe addante, ɓe yahay. Wo kono a woowaa men waɗande ɗum, o inni o mi yetto on jooni ko honɗum watti mi waɗi ɗum. Ɓe inni awa. On saa'i o inni, wo o'o paykun, o ko annabaajo ni. Ɓe inni hii, o inni ko annabaajo ni. Ɓe inni ko honno anndirɗaa o ko annabaajo? Wo goo goo on duulere no ɗowdini mo. Ɓay on arii nde araali, o ari tun nde ari. Mi anndi ko kanko nde jokki. Ɗiɗi on, leɗɗe no moggo an ɗoo, o hewtu ɗoo tun ɗe sujjani mo. Ɗee ɗoo leɗɗe sujjantaa sinaa annabaajo. O jippii, o ndaari balawal Nulaaɗo ngal tun, o yi'i khaatamun nubuwa on ka ɓaawo. No wayi wa tampon, no jooɗii ɗon, ko khaatamun nabiyyiina, no jooɗii ɗon tampon. O udditi dolokke on tun, o yi'i. O noddi on saa'i Abu Taalib. O inni, ko hombo kippi o paykun? Abu Taalib inni, ko min. Wo ko honno waaduɗon? Wo ko ɓiɗɗo am. O inni, o wowlanan goonga, baaba o wuura. Wo ko honno anndirɗaa? Wo mi janngii e defte amen ɗen, annabaajo sakkitoroowo zamaanu ngun ko alyatimaajo. Wo mi yi'ii non ko o, ko kanko ni. Mi anndi kadi ko ka Makka o iwrata. Mi anndi ko Makka iwruɗon. Mi yi'ii maandeeji ɗin fof, ɗee leɗɗe sujjantaa sinaa annabaajo. Ndee duulere mi yi'aali hari sifa oo ɗoo mu'jiza. Khatamu nubuwa on kadi mi yi'ii ka ɓaawo makko. Ɗum fof ka defte amen min janngi. Wo baaba o wuura. Wo moodi ko goonga ma. Baaba o mayno, hari himo saawaa ka reedu yumma makko, ko ɓiɗɗo kotowa an, ko min jogii mo jooni. Baaba makko maayi, neene makko maayi. Ko inni a gomɗanii lan wo jooni non, ƴettu o, nattaa mo Makka, wota hewtinoy mo Saami haa annasaarankooɓe ɓen, alyahuudi ɓen yi'a mo. Si ɓe yi'ii mo, ɓe waray mo. Parce que ɓe sikkude hari ko e maɓɓe o yaltata, kono ɓay naa ɗum, jooni accu min mi laaɓanii ma reedu, ƴettu mo nattaa ka tan. On saa'i Abu Taalib yilti wayaasi mum on, ƴetti Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam artiri Makka. Bon, haray toujours ko ƴetteten e ɗum kadi e tasakuyeeji, ko wonde annasaarankooɓe goonguɓe ɓen, annasaarankooɓe laaɓuɓe ɓen, annasaarankooɓe ɓe tawata ɓen no wowla goonga. Hiɓe anndunoo Muhammadu ko Nulaaɗo weltiniraaɗo on ka deftere maɓɓe. Ko ɗum waɗi oo ɗoo gomɗin mo kisan hay wuri o nulaaka taw. Bon, en annday ɗon kadi wonde leggal no sujjana annabaajo. Ɗum ɗon tabiti, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama rewayno e leɗɗe nii, ɗe hiwroo mo, ɗe inna, "Assalamu alayka ya nabiyallah." O nana. Allah daali honno? O inni, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Hay huunde alaa ko subunhinta, kono on faamata. Parce que ko e ɗenngal alhaali mum on subunhinta, ko mo Allah holni woo yi'ata, ko mo Allah nanini woo nanata. Bon, en annday ɗon kadi Nulaaɗo Allah heɓuno nafa e yaadu mum ndun, jindugol no moƴƴi. Okkay goɗɗo hakkille, okkay goɗɗo ñeeñal, okkay mo wawgol muñal, okkay mo wawgol yangi. Si goɗɗo no jooɗii nokku ngootu tun, haray on huunde annda. Ko so yangike seeɗa o haylike, o yi'a anna on, o annda wonde e jaka ka o woni ɗon, he o jaka ka o woni ɗon banni o yaltunoo seeɗa. Ka o woni ɗon ko imma o sikka ɓuri makko alaa haa o yalta, o tawa jaka no woodi. Maa o sikka mo o ɓuri alaa, o yalta o tawa jaka kan kan no woodi mo o ɓuri. Maa ɗum o sikka anna on ko ɗoo hatti, ko tuma o yalti o annda jaka anna on naa ɗoo hatti. Ɗin piiji fof no heɓoo e nder jinduru. Nulaaɗo Allah heɓii nafa e yaadu makko ndun, o heɓi khibratul aakharina, yaani ñeeñal e expérience yimɓe goo ɓe tawata wonaa yimɓe maɓɓe e pehe maɓɓe. E ko tawata kon Bahiira rentinii ɓe e annasaarankooɓe ɓen wota ɓe hawru e Nulaaɗo, ko waɗi kanko himo anndi wonde Ruumaaniyankooɓe ɓen no ton, ɓen ɗon no anndi annabaajo on hewtii ka ara ko zamaanu makko on nii, hiɓe anndi kadi ko ka Jaziratul Arabi o iwrata, kono hiɓe sikka ko e maɓɓe o yaltata, fii wota woy ɓe anndunoo kadi wonde awa on si ari, o bonnay activité ji maɓɓe ɗin, problème ji maɓɓe ɗin, o bonnay diina maɓɓe, o liɓay. Bon, no jeyaa e ko hikkii ɗon, ɓaawo yahugol makko Saami, ko wiyetee Harbul Fijaar. Harbul Fijaari ko hare waɗunoonde hakkunde Quraysiyankooɓe ɓen e Bani Kinaanata en e Hawaazina. Ko woni sabu muuɗum, ko goɗɗo no wi'etenoo Urwa ibni Utba. On ɗon o fattanino bantinooɗo Nu'maanu ibnul Munzir. E o tappi ngelooba makko e maakiti wi'eteeɗo on Ukkaaz. Ɓe inni mo, ene, a wallay mo faddanoɗaa mo, maa ɗum danndaa mo. O fattoo ka maa jaɓa e hoore Bani Kinaanata en fow. O inni, hii, onsay Urwa yalti. Wi'eteeɗo on Barraad kañum kadi yalti, ɗaɓɓiti mo haa o wedditii. Ɓay o anndi o wedditike, onsay o wari mo. O wedditii tun, oya wari mo. Tawi fewndo onsay hare no woodi hakkunde maɓɓe centel en fow. Onsay Banu Kinaana, onsay o dogi. Ɓeya non heɓi habaaru makko wonde ɓe warii Barraad. Ɓay ɗum ɗon waɗi, ɓe haldi jooni yo ɓe yaha ɓe ƴetta diya maɓɓe on. Ɓe ari non ɓe piiri ka haram. Ɓe piiri haa jemma ari, ɓe piiri kadi ka haram. Hari non ka haram piirataake, parce que nokkuule Alla hormanteere nden piirataake. Si goɗɗo naatii ɗon, hay si o waru ben ma, a suusataa mo meemude. Ila law, Yani Allah no hormini haram on ila law, jahiliya on no hormini haram on ila law. Si goɗɗo naati ka haramul muharram, goɗɗo suusata mo arnanaade. Kono ɓe haɓi ka haramu ton, ɗum ɗon wi'ira harbul fijar. Ko ɓay ko kon ɓe jaggiti, ɓe haɓi ka haram. Yani ɓe bonniti horma haram on, tawi mo laɓɓina ka Arabu ɓen. Nulaaɗo Allah, hari ko mo duuɓi 14, o tawa on gere. On gere wiyeteeɗo harbul fijar, hay Nulaaɗo heɓi duuɓi 14, o tawa on gere ko paykun, tawi o ƴettayno e dagaaje ɗen, o tenkana bappa makko Abu Talib. Nulaaɗo Allah fillitotono ɗum, tawano harbul fijar. Bon, no jeyaa kañum kadi e ko feƴƴi ɗon, ɗum ɗon fof ko attu o nuleede, ko wiyetee Hilful Fudul. Hilful Fudul ko aadondiral moƴƴal, ɓe haldi wota goɗɗo tooñe Makka. Anndi few noon sa Islaamu araali, kono moƴƴuɓe ɓen no woodi toujours. Ko jaahiliya ni, ko zamaanu jaahiliya, kono ɓe haldi, ɓe haldi ɓe fof, ɓe fotti wota goɗɗo tooñe Makka. Ɓe yewti, ɓe siiñi, ɓe haldi ɗum ɗon, ɓe fotti. Ko honno woni sabu ɗum, on Hilful Fudul? Ko Aarabuujo iwnoo Yaman, o ƴetti marchandise, o ari Makka, fii waɗugol umra, yeeya kadi maakiti makko on. E nder ko o ari kon, o ƴetti maakiti makko on, on ɗon Aarabuujo ko iwnooɗo e gorol no wi'ee Zubayda. O ari Makka, o ƴetti maakiti makko on, o yeeyi Aasi bun Waa'ila. Ɓen anndi Aasi bun Waa'ila ko keefeero mawɗo non, teddinanooɗo e hakkunde heeferɓe Quraysiyankooɓe ɓen. Kono Aasi bun Waa'ila jatti maakiti on, salii mo jonnude mbuuɗi. Ɓay o salike jonnude Zubaydiyankeejo on mbuuɗi makko ɗin, Zubaydiyankeejo on suusata, ko aaden teddinaaɗo, no waawi wasi lanɗo jattiima, ma innaama ɗo ɗen hooreejo l'armée, ma hooreejo gendarme, ma hooreejo huunde kaari jattii koɗo. Kon ɗo mari ka wulliti. Onsay, on ɗon Zubaydiyankeejo immi yahi haa ka suudu Kaaba. O jogii dolokke suudu Kaaba ndun. Ɓay law ɓe holtinayno suudu Kaaba ndun. O jogii dolokke suudu Kaaba ndun. O ari o jogii dambugal suudu Kaaba ndun, o ewnii faaba. No jeyaa e ko o wowli, o wi'i, "Ya aala Fihrin la mazlumun bidaa'atuhu bi batni Makkata na'i daari wan nafari." Wo hey ko onon yo aalu Fihri en, awa tooñaaɗo jattaa no ka mo'on ɗo, oo ɗoo no ka reedu Makka ɗo, galle makko ɗen himo iwi ka woɗɗi, o maraa jamaa o ko walla mo. Himo iwi ka woɗɗi, o maraa ko walla mo. Faa beela. "Wa muhrimun as'asa lam yaqdi umratahu, ya lar rijali wa bayna al hijri wal hajari." O inni, "Awa miɗo harminani hajju, hoore am fof no sankitii, hay umra mi waɗaali, kono mi tooñaama. Faa beelan yo worɓe, miɗo ka hakkunde Hajarul Aswadi e Hijru Ismaila, miɗo darii ɗo." Onsay Makka fof memmini. Ɓe fof ɓe dogi ɓe ari. Ɓe inni ko en ɗum waɗi, o sifi. Ɓe jooɗii nden ñande, ɓe yahi ɓe fof maɓɓe ɓe haldi wonde yo ɓe fof maɓɓe ɓe wonu junngo wooto, wonde koɗo tooñataake Makka. Kaw iwri woo so o hewtii Makka o tooñataake, yo ɓe fof ɓe waɗu junngo wooto. Gori ɗin fof immii yahi tawoyi Aasi bun Waa'ila, hetti marsandiisi Aarabuuji on jonniti mo, ɓe haldi ila nden ñande goɗɗo tooñataake ɗo, ewniiɗo ɗo faabo tooñaaɗo o, yo ɓe immo ɓe walla. Ɓay goɗɗo ko dolni o, jamaa on no ɓuri mo. Ɓe hetti hakke Aarabuujo on, Zubaydiyankeejo on, ɓe jonniti mo, ɓe haldi kon ko ɓe haldi ɗon. Nulaaɗo Alla kañum kadi tawano ɗum, ko woni paykun mo duuɓi 14, ko ɗum waɗi o sifotono ɗum ko woni annabaajo, o inna mi tawano hilfu ka jaahiliya. Hay mo ƴetti ko woni wo yeeyanimmi, sabu ngal nunɗal ɗon haray miɗo weltii si mi tawdanay ngal ka lislaam, mi waɗayno ngal ɗon wuura. Yani hilful futuuli on. Bon, honno wiyetee, ko ƴetteten e ɗum ɗon kadi, ko wonde nunɗal no mari valeur. Nulaaɗo Alla feññinayno teddirgol makko nunɗal ko baabiraaɓe makko ɓen marnoo kon fewndo jaahiliya, hali lislaamu araali, o teddira ɗum, yo hollu wonde awa ko e fuɗɗoode nunɗal o immi. Ko atti o jibineede. No holli en wonde nunɗal no yaha e yimɓe, hay si naa yimɓe julɓe. Ndaaren hannde an no waalori. Leyɗe ɓe wonaa julɓe, ɓe seedaaki la ilaha illallah. Ɓe juulata, ɓe hoorata, ɓe gomɗinaa Allah, ɓe gomɗinaa Nulaaɗo Allah, kono nunɗal ngal no jaalii ka leyɗe maɓɓe fof no ɓutti. Fof no ɓuttini. Mo yahi hannde e leyɗe Porto ɗen, o taway hinaa diina woni ton. Kono ɓay hiɓe jogii nunɗal, goɗɗo tooñataake ka maɓɓe ɗon, e hoore nii naa nii tun, fof no ɓuttini ɓuttu wootu. Goɗɗo suusataa gollinde goɗɗo ronka mo yoɓude. Goɗɗo suusataa jaggitude e hoore goɗɗo nii naa nii tun ɓe ronka mo ñaawude. Hiɓe fonni fow, sari'a on no fonni fow. Si lanɗo on bonni, ko o ñaaweteeɗo. Si miskiino on bonni, ko o ñaaweteeɗo. Ɓay nunɗal no woodi, no fonni jamaa on fow. Kala leydi ka nunɗal fonni jamaa on, ɓen ɗon ɓuttinay tun, ɓe tampataa hay sinaa julɓe. Ɓee ɗoo ɗen ko fewndo zamaanu jaahiliya, kono ɓay tawi nunɗal ngal heɓike, Nulaaɗo Allah maaki, si mi tawa ko miɗo weltori ko mi tawanoo on aadi ko waɗanoo ɗon, ko wi'etee alliance fii nunɗal, yimɓe Makka gori ɗin fof hawtiti fii ngal ɗon nunɗal. Bon, en ƴettay ɗum ɗon kadi wonde e wallindirgol fii sakkagol tooñe, ɗum ko ko Islaamu on yiɗi tabintini. Hari nunɗal ngal jaalike e ɓen ɗon ɗen e hoore ko rewayɓe sanamuuji, ko sirkuɓe, ɓe anndaa Allah, si wonaa ɓee ɗoo ɗii allaaji ɗi ɓe woni rewde, kono tawi nunɗal ngal tiiɗii moƴƴa. E hoore ɗum, en ƴettay ɗon wonde tooñe jaɓataake. Lislaamu on no haɓi tooñe, hay ka zamaanu jaahiliya hari tooñe ɗen, ɓe darike kontor tooñe, parce que tooñe ɗen no hulɓini. En ƴettay ɗon kadi wonde no dagii haldugol fii sakkagol tooñe, tooñugol e tooñeede, sabuna ko Allah daali kon, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Ta'awunu on e ɗum ɗon no moƴƴi, no waɗee. Sa'i on ne. Kala en ko piihoy tato e fayda lutti ɗo. Ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓay heɓi duuɓi 25. O yahi o njulani neene Khadija. O njulani neene Khadija, tawi Khadija ko suddiiɗo mo moodi mum maayi. Kono ko njulaajo marnooɗo jawdi, mari dambe, mari teddungal. Yimɓe Makka ɓen fof no faalaa sifa on ɗon suddiiɗo jon teddungal. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tawi Khadija ƴettay worɓe yoɓa ɓe, ɓe yaha ɓe njulanoo mo, mo mari hoore manan kon, o jonna worɓe ɓen, o yoɓa ɓe kaalisi, ɓe yaha ɓe njulanoo mo, ɓe yaha Saami, ɓe yaha Makka ɗon e leyɗe ɗen fof ɓe njulanoo mo. Nulaaɗo non ɓay heɓi duuɓi 25, e Khadija nani innde nunɗal ko Nulaaɗo nunɗi kon, hiɓe jammi mo Muhammadul Amin, tawi on say ko Muhammadul Aminu ɓe jammi mo, o rerɗi fii yo on ɗon kañum kadi njulano mo, ɓay himo holni, ɓay yimɓe ɓen no jamfaade mo, on ɗon le no holni. O ƴetti boydiijo makko wi'eteeɗo Muwaysarata on, o wattidi e Nulaaɗo, o jonni ɓe marchandise, ɓe yahi Saami, ɓe yeeyi, ɓe heɓi tono, ɓe soodi, ɓe ari Makka, ɓe heɓi tono. Maysaratu sifanii mo kaawakeeji buy ko o yi'i e laawol ngol, ko kanko e Nulaaɗo ɓe wondi kon. O sifanii mo kañum kadi nunɗal ko Nulaaɗo wondi kon, o tawi ko sifa on gorko ɗon o faala. Tawi worɓe Makka ɓen fof no yalti no ƴamude mo, kono tawi ko on ɗon alyatiimaajo o faala, ɓay on ɗon no holni, on ɗon no nunɗi. Onsay o yewtidi e goreejo makko no wi'ee Nafiisa, o yeetii mo, o inni, "Ndaara, miɗo faalaa yo Muhammadu o jomba." Onsay Nafiisatu yahi yeetii Nulaaɗo, ɓe tummindiri bappiraa e makko ɓen, ɓe haldi wonde neene Khadija torike yo Muhammadu jommu mo. Onsay bappiraa e makko ɓen tummondiri, ɓe teŋiri neene Khadija gelooɗi 20, ɓe wakkili, ɓe ƴamani mo Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓe jombi mo, tawi suddiiɗo on ko mo duuɓi 40, Nulaaɗo Allah ko mo duuɓi 25. Oo ɗoo suddiiɗo, o wondi e Nulaaɗo duuɓi 25. Ɓiɓɓe makko ɓen fof, ɓe Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama mari ɓen fof, ko oo ɗoo suddiiɗo waɗaaɗo barki jibinani mo kanko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O heɓani mo ɓiɓɓe worɓe tato, ɓiɓɓe rewɓe nayo. Ɓiɓɓe worɓe ɓen fof feƴƴini ko adii Islaamu arde. E ɓiɓɓe rewɓe ɓen kañum kadi tawaa Lislaam, kono ɓe fof ɓe feƴƴini e ngurndan Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama haa lutti neene Fatima. Tawi suddiiɗo on ko mo duuɓi 40, Nulaaɗo Allah ko duuɓi 25, kono Nulaaɗo